Meɗen weltano, hiɗen weltano Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala kadi fahin du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Haray inchallahu hiɗen arde e yewtere meɗen nde fottuɗen fii muɗum nden. Ɗum noon haray hiɗen toro jama on gooto fof inchallah ko adii kon. Haray hiɗen toro gooto fof ko adii kon yo ɓurtu laɓɓinde anniye muɗum wondema ko addi en, hiɗen anndi ko addi en ko fii Allah subhanahu wa ta'ala. E no jeyaa e sarteeji jaɓanteeɗi golle bani Adama, ɗi ɗuuɗaa ɗi buy, ko sarteeji ɗiɗi tun. Fii yo golle ɗen jaɓe. Enen ɗoo fof ko wonɗen gollirde ko fii yo golle ɗen jaɓe. Hara sarti arano on ko yo taw hino yaadi e ko Nelaaɗo on, maa ɗum anniye on taw, laɓɓingol anniye on, ko on tigi woni waɗirde kon ko fii Allah woni waɗde. Sarti ɗiɗaɓo on ko yo taw hino yaadi e ko Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam addi kon. Haray si en jogike ɗii ɗoo sartiiji, inchallahu, en nafitoray yewtere ko na yewtede kon. Kamɓe wonɓe yewtude ɓen, anniye maɓɓe, inchallah, kamɓe kadi ko fii haa ɓe nafitora taw kamɓe wonɓe yewtude ɓen e fii yo nafa en enen wonaaɓe yewtede ɓen. Ɗum noon haray ko woni mawdu meɗen on ko yewtugol ndaɗɗangol en fii ndu ɗoo lewru meɗen wondu e daraade lewru suumayee, e kala ko wiyetee nafoore e jogondiral e moƴƴere ko woni muɗum. Haray ko ɗum Alfadila Cheikh Abdallah Diallo, khirriju Jamiatul Azhar, ɓe annduɗon haray ko jeyaaɓe e imamuɓe meɗen kadi ka juulirde meɗen Bruxelles. Haray woni waɗande en on mawdu yewtere fii muɗum ɗon. Hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah longin ɓe ko nafata en nafa ɓe. Enen kadi yo Allah wawnu en huutorde ko yewta e muɗum ko inchallah. Haray ka anngal junnugol hiɗen watta micro on e juuɗe maɓɓe. Toranooɓe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq e yewtere maɓɓe nden, waɗana ɓe ɗum ka mandake maɓɓe moƴƴe janngo yawmal qiyamati ka tawata yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Haray ɗum noon meɗen wi'a on saɗi mum ko tooli marra thaniya. Haray ahlan wa sahlan bikum. Inchallah haray ɗen wi'a ustaz kadi falyatafaddal mashkura wa jazahu Allahu khayra. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude o haanaaɗo yetteede, ɗum ko Allah, du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe makko ɓen fow, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo ila yawmil qiyamati, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Men salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan, waɗa on, waɗa denndaangal julɗo jeyaaɓe e yimɓe aljanna. O Allaajo tawata sa yettii mo, o ɓeydante ko fodoore nde o fodi en. Ko enen bani Aadama non fodata haa gayna yiltoo firta. Allah kan kanko ko inni, "Inna Allaha la yukhliful mi'ad." Allah kanko o firtataa fodoore nden. O wi'i honɗum? "La in shakartum," mi woondii si on yettii lan min Allah, "la azidannakum," mi woondii mi ɓeydanay on. Wallahi o aaya no foti. Sa heɓii 1 euro a weltorii on ɗon, Allah o woondi o waɗante 10 euro. Si ko 10 euro heɓuɗaa kadi yettuɗaa mo e hoore ɓernde laaɓunde, Allah waɗante 100 euro. Si ko 100 euro kadi heɓuɗaa yettuɗaa mo, o waɗante 1000 euro. Naa mi wowli ɗum, ko aaya Qur'an. Allah kadi waɗi laamul qasam, laamu woondoore nden. O watti yeeso ɗon kan nuunu tawkiid, nuunu tentinɗo on. "La in shakartum," mi woondii min Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗon anndi ko hombo woondirta haa gayna? Ɓe ɗon anndi mawɓe maakay huɗo tappo ɗum ko anngal goonga. Allah non mo waawno tun yewtude hara o woondiraali. Kono ko honɗum waɗi so o woondiri? Ko tentingol yewtere ko woni e woondirde kon fii muɗum. Oɗo hiɗen yetta mo, yo Allah waɗu en yettooɓe Allah hara na en yeddooɓe mo. O neema ɗo non, Hasselt ɗo, ɗe waawi haani yettugol Allah subhanahu wa ta'ala. No ɓe yewtiri ɗo ni, si tawi yehi haa alhamdulillahi hannde e ɗer ce'e ɗo fof, ka yiilondiraa o haray ko organisgol bayaanaaji, hiɗen inna en mbay weltanike Allah honno. Hanki ni wano o leer ɗo ni hari hiɗen Luxembourg. Hannde inchallahu hiɗen Hasselt. Yontere hannde bi iznillahi haray hiɗen Liège. Yontere nden ñande kadi haray hiɗen nokku goo kadi. Ɗum ɗo wiyetee neema mo Allah subhanahu wa ta'ala neemini en enen ɓe tooliiɓe ɗo e kala ɓe alaa ɗo kadi. Julɗo fof yo eto o tawe sifa ɗum ɗo. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Ko ɗum ɗo haana poɗondirede. No woodi woɓɓe wen ɗo ka wonɓe préparude jondeji goo kadi. Wallahi hara hina sifa ɗiɗo. Kono si Allah pooɗima ton, o ɓoogima ton haa tawi a tawete ɗo, helta koyɗe ma jooɗoɗa e nder suudu jeyandu e cuuɗi Allah subhanahu wa ta'ala, e nder leyɗe Europe, hara kadi ko ya heɗo yewtere l'islam, ɗum ɗo wi alhamdulillahi, Allah mi weltanike ma. Weltanoɗa kadi nene e baaba, jibinɓe ma e nder l'islam. Konngol no tonngol e wattanta hakkil. Goɗɗo so fini o tawi ko ɓiɗɗo halaljo, mo haani weltanade yumma makko e yumma makko. O watta ɗon baaba en makko. Ɗum ko nema goo non. Hara a yalta e hakkunde jama on a hersa, ɗum ko nema goo. No woodi woɓɓe goo ɓe suusata, ɗum ko ya weltano mawɓe ɓen non. Ɗum ɗo fof ko nemaji ɗi Allah mooɓindiri fof nokku ngotu ngoyni mi wondi so yetti lam mi ɓeydanayi on. Yo Allah waɗu en e yettoɓe hara na en yeddoɓe. Ɓaawo ɗum ɗo du'ano hombo ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon fop. Ɗum ko o wiyeteɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah ko tagi kon fof jogandema Adama alayhi salam, ha sakkiti ɗon ila yawmil qiyama, Allah inni ko oɗo mi ɓuri yiɗude, o wiyeteɗo Muhammad ɗo. Allah inni en kadi onon fop ka luttuɓen, si tawi on laatike hiɗon yiɗi Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah. Si tawi hiɗon yiɗi Allah, pellet le hiɗen yiɗi Allah ka. O inni wo fattabi'uni yuhbibkumullah. Allah yiɗata goto e meɗen sina tuma nde yewtirɗen ɓawo Muhammad. Juule e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nelaɗo maaki, wo ana sayyidu waladi Adama wala fakhr. Ko min woni patron e koho ɓurɗo moƴƴude e ɓiɓɓe Adama fop, wo mi wowlirayi ɗum no kay sabu mantagol. Ko Allah woni ko hokki mo. Jente Allah no yewti fi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o inni. O inni, "Wa kana fadlullahi alayka azima." Ko Allah yewti ɗum ɗo. Okkuɗo Muhammad o inni, "Wa kana laatike fadlullahi," ɓural Allah ngal e dow ma an Muhammad, wo aziman, wo mi woni ɗum ko mawno ɗum. O jonni mo ɗon ha o inni no mawni kadi. Ko Allah kadi jonni ɗon inni hino mawni. Fi on waɗi tawi no mawni. Kala ka inde Allah wowla, a watta e ɗon Muhammad. Atiullaha wa atiu rasul. Noddinay ɗon e nder ñallal ngal, o noddinay laabiiji joyi. So inni, "Ashhadu an la ilaha illa Allah," ko be o watta ɗon kadi, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki kadi, "Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah." Min mi yamirama dey yo mi kombatu, mi haɓa yimɓe ɓen, haa ɓe seedo wondema ala reweteɗo e gonga nafa rewɗo lorra mo rewari, sina Allah, min Muhammadu ko mi nelaɗo Allah. Wo fa iza fa'alu zalik, si yehi haa ɓe waɗi ɗum ɗo, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil Islam. Haray hande kadi jawle maɓɓe ɗen e ƴiƴe maɓɓe ɗen fof, har mi hande kadi sina haqqil Islam on, ko ɗum woni sadakaji ɗin e zakkaji ɗin. Yo Allah moɓindiro e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ka aljanna makko. Oɗo non, Allah yewti fi makko, siɗa faala andude, a feewi ma a feewari, ko sa iwtiri ɓawo oɗo. O inni on ɗum, "In tuti'uhu," si tawi tun on ɗoftike Muhammad ko addi kon, wo tahtadu, haray on feewi. Mafhumu aya nder ton, on foddi en ɗoftaki Muhammad, haray en feewari. Kala faalaɗo peewal ngal let, a iwtira e ɓawo o wiyeteɗo Muhammad. Ala laawol, ala ton solution, ala ka rewrete, ka kafinirte few, fiya hewtoy ka aljanna, illa ittiba'a tariqa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabi. Sila faala heɓoyde aljanna ko ɓe iwtira ɓawo oɗo. Ko waɗno kon waɗa, ko accuno kon acca, ka o inni ya rewru ɗon ka rewra ɗon kadi. Oɗo no ɓay himo yiɗi en, kanko mo maapi fi meɗen. Allah seeditani mo ɗum ɗon kadi ka Qur'an, wonde ma Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam pellet hiɓe yiɗi en, hiɓe yiɗani en moƴƴere nden. Allah inni honɗum ka Qur'an, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum." Hino e satta e dow Muhammadu o, kala hunde tampinayde on, ra'ufur rahimun. Oɗo ko hinnotoɗon, ko yurmeteɗon. Bil mu'minina ra'ufun rahimun. Yo Allah waɗu en e ɓeɗo. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsike yiwgol laawol gonga go sunna on, newna en kadi jokkugol ɗum ɗon kadi haa o moɓindira en e oɗo ka aljanna makko. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo onon mofti an ɗen fop moɗon on naatoyay aljanna si wona on saliɗo. On fof on naatay aljanna. He, sina on saliɗo, ko mbo saloto naatugol aljanna? Ko mbo arata Europe ɗo joni ina kaydi no jonnedi ina faalaka kaydi? Nelaɗo ini on fof moɗon kullu tufidul umum. On fop moɗon on naatoyay aljanna illa man aba, wo sina on saliiɗo. Sahaabaaɓe ɓen fof ɓe ngalli, ɓe inni, "Man ya aba ya Rasulallah? Ko hombo saloto naatoygol aljanna?" Nelaaɗo yeetii ɓe ɗon ko hombo. Ɓe maaki, "Man ata'ani dakhala aljanna." Kala on ɗoftiiɗo lan, jokki laawol an ngol, o naatoyay aljanna. "Wa man asani," kala on yedduɗo lan, jokki goɗɗum goo, acci ko mi addi kon min e sahaabaaɓe an ɓen, faqad aba, gomɗii wo haray on non o salike. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka hikma maɓɓe, ɓe innaari o naata aljanna, ɓe innaari o naatoya yiite, ɓe inni faqad aba, gomɗii haray o salike. Yo Allah dandu en salotooɓe jokkugol sunna Nelaaɗo. Ɓaawo ɗum ɗo juulen e ɓeynguure maɓɓe nden. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woosa juuli e maɓɓe nde wootere pet. A inni, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim." Ko ɗo ɓuri raɓɓiɗude, wo Allah juulay e ma nde laabi 10. Si Allah juuli e ma non nde laabi 10, ñallal ngal fof hara économie ma o darike moƴƴan. Hara ko ɗum ɗon pet heɓuɗa. Fii honɗum? Allah inni honɗum? Golle ɗen fof ko wona waɗeede kon, dewe ko naɓata aljanna kon fof, ko gollal gootal pet Allah ɗaɓɓiri en yen wallu mo waɗugol. O inni kanko Allah e malaykaaɓe makko ɓen fof hiɓe juulude e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O noddi en enen gomɗinɓe ɓen fof kadi, o inni, "Ya ayyuhallazina amanu," ko onon yo gomɗinɓe, "sallu alayhi," juule e o wi'eteeɗo Muhammad. Du'ane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo maaki, "Man salla alayya marra," kala on juuluɗo e an nde wootere pet, "sallallahu alayhi biha ashra," Allah juulay e ma nde laabi 10. Si Allah juuli e ma ko o innata, "Mi yaafike ma, mi yurmaama ma, mi dandii ma yiite, mi hokkii ma aljanna." Imagine, musiɓɓe julɓe tedduɓe, sa heɓi ɗum ɗo, ko Allah innu ma ɗum ɗo nde laabi 10 e nder ñallal. Si tawi a heɓi ɗum ɗo nde laabi 100 e nder ñallal, sa heɓi ɗum ɗo nde laabi 1000 e nder ñallal, ko honɗum sikkuɗa haray? Haray compte ma on, hay so tawi mbuuɗi ɗin heewaari, kono haray baraaji ɗin ƴawi kam. Ko ɗum ɗo woni ko moƴƴano en yawmal qiyama. Goɗɗo arno inni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Wo mi fecci ñallal an ngal pecce nayi, mi waɗay feccere wootere juulugol e ma." Nelaaɗo maaki, "No moƴƴi, kono sa ɓeydi ko ɗon ɓuri e moƴƴude." O inni, "Mi fecci ngal pecce tati, mi waɗi nde feccere fof juulugol e ma." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "No moƴƴi, kono sa ɓeydi ko ɗon ɓuri e moƴƴude kadi." O tawi han jooni hino lutti. O inni, "A mi fecci ngal ñallal ngal fof pecce ɗiɗi, mi waɗi feccere gootere nde fof juulugol e ma." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Hino moƴƴi, kono sa ɓeydi ko ɗon ɓuri e moƴƴude." O inni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Waɗay ñallal ngal fof juulugol e ma." Nelaaɗo maaki, "Al an, jooni non haray timmi si a waɗi ɗum." Juulugol e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no uddita arsike. Hino danda kata. Hino waɗana goɗɗo hijaabu juulugol e ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon. Hino uddita kadi arsike. Kono a mooɓindiray ɗo jooni, enen nodditiiɓe innaaɓe ko sunnayankooɓe ɓen ɗo. Landoɗaa ɗo goɗɗo sunnayankeejo ɗo, ko jelu o heɓata ko juuli e nder Nelaaɗo nder ñalla. Hara o marata. Ƴettugol jikirol ngol ɗo jooɗo, jooni lappa ɗo 100, ƴettataama 10 minutes. Kono a jooɗto ɗo e nder 10 minutes, haɗa la consulter Facebook. Leere gooto hiɗa ɓaawo Facebook. Leer ɗiɗi hiɗa e ɓaawo YouTube. Hiɗa iwra ɗo, yaara ɗo, yaara ɗo, yaara ɗo. Kono a heɓata leer gooto mo juulɗa e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko e wattan hakkille ɗum moƴƴa moƴƴa. Sa innama ka sunnayankeejo, na ɗum ɗo on tun, ma conci ɗin tun, ko gollal ngal kadi. Ko Allah inni, "Fazkuruni," jante lam min in Allah, "azkurkum," min kadi mi jantoto on. Imagine ɗo jooni Allah ka woni ka kammuuli dow ga, ka kammu jeeɗiɗaɓu dow ton. Si tawi himo wowla fii ma ton tun, o inna ko ɗo wiyetee Ceerno Sayka, o ko Liège woni, ko ni woni, hara malaykaaɓe fof no mooɓondiri. Si tawi président de la république on mooɓindiri ministre ɓe ɓen fof, mooɓindiri ambassadeur ɓen fof, o inni o anndi kaarijo wonɗo Belgique, ko miɗo faala yo wattan hakkil moƴƴo, on ko neɗɗo moƴƴo. Gooto e ɓen ɗon fottoyay e ma hannde kadi o bono e ma. La. A kono non Allah inni, "Fazkuruni," jante lam min in Allah, "azkurukum," min kadi mi jantoto. Allah non inni wo sa jantike fii makko an tun, o jantoto fii ma an kadi ka wonki makko. Sa jantike mo non hakkunde mbatu, Allah inni mi jantoto fii ma e hakkunde mbatu ɓurngu moƴƴude e mbatu ka janteɗa ɗon fii Allah. Fii honɗum mbatuuji meɗen ga ko moƴƴi o ko mbatu malaika ngun ɓuri moƴƴude. Fii honɗum malaika ñaamata, yarata, ɗaanota, ko resata, yeddata Allah. Enen non en ñaamay, en yaray, en ɗaanoto, en resay, en yedday Allah. Jooni non Allah ina kaarijo ɓii kaarijo. Ko ɗum neɗɗo anndirta sa anndi Allah no yiɗuma. Si yehi haa Allah yiɗiima. Ko Allah nodday Jibril, o inna Jibril, ko kanko woni lanɗo malaika. O inna miɗo yiɗi kaarijo, miɗo faala ya yiɗu mo. Jibril inna mi yiɗi mo. Jibril kadi nodda ka kammuli jeɗɗi fop. O inna ayyuhal malaika, Kono yo malaika ɓen, Allah hino yiɗi kaarijo. Min Jibril mi yiɗi mo, onon kadi yiɗe mo. Ko woni ka kammuuli ga ɗin kon fappo yiɗa o neɗɗo ɗo. On sey no sa yiɗama dow ga ɓe ewno ley ga kadi. Ɓe wonɓe ka leydi ga kadi ɓe mara choix hande kadi haray ko be ɓe yiɗama. Ko ni giggol ngol ardata, yo Allah waɗu en ɓe Allah subhanahu wa ta'ala o yiɗi, ɓe Allah jantoto fi muɗum ka mbatu ɓurgo mawnude e mbatuuli ɗin. Ɓawo ɗum ɗo fof, inchallahu, mo gaddima ɗo, hiɗen weltano musidɓe meɗen ɓe hikkoranɓe en bange Hasselt ɗo, wawgol organise gol nde yewtere l'islam ɗo, noddita moko baɓe fof jooɗe yewte, hara koye yewtu fi Allah subhanahu wa ta'ala. Ka moɓodirɗen ɗo, hiɗen mari moƴƴereji nayi, ɗi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fodi en, ɗi Allah subhanahu wa ta'ala woni ko okkata en. Wo si yimɓe moɓodiri e nokku jeyaɗi e nokkuli Allah subhanahu wa ta'ala, Allah on tippina e malaika e maɓɓe, ɗum fe on ɗo hino wondi e meɗen. Malaika ɓe ƴetta gabitanji muɗum ɗi weƴƴitana ɓeɗo. Ko wiyete kon sakina, deƴere e maɓɓe, wa zakarahumullahu fi man inda. Allah non janto fi meɗen kadi, ka mbatu wongu dow ngon ton kadi. Ɗiɗo ko naforeji nayi ɗi Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko okkata kala neɗɗo yawɗo ka fi Allah woni ko jantete. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iza marartum bi riyadil janna farta'u." So rewri e weenduji jeyandu e weenduji aljanna, wo yare ha ɗonɗi ton. Sahabaɓe inni ko honɗi woni ɗin weenduji, ɓe inni wo majalisu zikr, ko nokkeli ka inde Allah woni ko jantete. Yo Allah waɗu en e ɓeɗo, hara ko fi Allah woni ko organisera, ko fi Allah woni ko notorɗen, hara ko fi Allah ka wonɗen yewtirde. Si ɗum ɗo feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko honno yewteten fi muɗum, kayfa nastaqbilu shahru Ramadan al mubarak? Ko honno jaɓɓorten ndu lewru teddundu, lewru suumaye, tawata salafu salih, moƴƴuɓe adiɓe ɓen, lebbi jeego haray hiɓe fewti Allah, hiɓe torade Allah, yo Allah tawnu ɓe suumaye. Si suumaye feƴƴi, lebbi jeego hara ɓe fewti Allah, hiɓe torade Allah, yo Allah jaɓan ɓe ko ɓe hoori ko. Tawnede suumaye, ɗum ko moƴƴere jeyande e moƴƴereji. Sa heɓi suumaye gooto, a golli on suumaye ɗon, Allah jaɓanima on ɗon, goɗɗo wuuray duuɓi 83. Hara na jeyaɗo e mofte Muhammadu mo Allah tawnar ɗum noon siwa won fotugol. Fi honno, layla gooto, jemma gooto hino e nder suumaye, Laylatul Qadr, Allah ini ko khairum min alfi sahar. No ɓuri e moƴƴude jemmaji wuluure, lebbi wuluure, afwan, ɗi Laylatul Qadri ara e muɗum. Joni noon lebbi wuluure ko karamo ko ɓen calculi kon, ɗum no hawra duuɓi 83. Musidɓe julɓe tedduɓe, no woodi mawɓe hakkundeji meɗen. Sa landike ɓe joni, ila ɓe gayni suuma e ɓe, na ko fandi o heɓi duuɓi 40. Tori Allah yo Allah on jaɓan ɓe. Enen sukaɓe kadi yo Allah okke gurnan juutuɗan hara ko waɗaɗan barki. Si suuma e hewti mo ɓe no hani wadde programme muɗum on, moƴƴina mo moƴƴa fi heblanagol o koɗo. Goto e meɗen anda si suuma e go tawoyte. Goto e meɗen anda hay o suuma e ɓadiɗo ɗo joni e nder jonte ɗiɗi. Si tawi hara ko enen ɗo fop woni ko Allah tawnata suuma e. Yo Allah tawni en en fo meɗen. So tawni en kadi yo Allah newnan en kadi wawen horugol no yiɗori o yarlori non kadi o jaɓana en kadi ya rabbal alamin. Si ɗum ɗo feƴƴi en weltanike musidɓe ɓen, nootiɓe ɓen kadi fop inchallah. Yo Allah waɗan en nde jonde ɗo, sabu nde ɗo ko ittani en andeji meɗen aduna e lakara. Yo Allah waɗu joddi nde jonde ɗo ko ittani en nawnaji e probléme ji ko woni hakkundeji meɗen ya rabbal alamin. Yo Allah waɗu sabu nde jonde nde joɗiɗen ɗo, joɗorɗen fi Allah ko yafani en mawɓe meɗen adiɓe e sakkitiɓe ya rabbal alamin. Mi toriki Allah yo Allah waɗu joddi nde jonde nde joɗiɗen ɗo ko okkirta en sabu muɗum battane moƴƴo ya rabbal alamin. Yo Allah longi en kalimatu la ilaha illallah nyande tawata malakul mauti on konki ka dambugal meɗen. O wiyeteɗo malakul maut ha hande waranari goɗɗo o yiltiti. Ha hande o warari, o yiltiti, o ronki yaadude e mo warani o. Ɓay warani Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim alayhi salam, on ko jaatigijo Allah. O arno inni tigi tigi on Allah inni yo mi arni ƴetta wonki maaki. Ibrahima inni, "E ko ɗum Allah wi'uma?" O inni, o inni, "Min Allah le ko min jaatigi, ko honno goɗɗo warirta jaatigi mum?" O inni, "Landa no yaran ɗum Allah." No ɓe addirno ka qissaji. Malakul mauti landi Rabbul Alamina. Allah inni Malakul mauti o landi Ibrahim. Si giɗo ma inviti ma, si tawi giɗo on saloto yawgol. O yettini ɗum Annabi Ibrahim, o tawi tigi tigi on si giɗo ma, jaatigijo ma, mo innuɗa ko on jaatigi, o inviti ma ka makko, ɗa hani notade. Oɗo ko non o yehi. Ko ɗum Allah yini ka Qur'an, si hewti, "La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Si yehi ha mayde nden hewti, aynata joni nini, miɗo wi Bruxelles, ɓe ɗo iwi Liège. Awa acce ha mi yiltito to, mi waynodira e ɓeygure nde, mi wayno ɓiɓɓe ɓen. Miɗo jogino programme um ɗa, mi arrange ko ha mi wona en ordre, si tawi non mi yaha. Malakul mawti o mara on tan perdinteɗo. Si o ari ni, e nder hitande nden fof, woɓɓe ini ka sabborɗo suumaye ñande 15 mayru. Woɓɓe ini ko ñande 17 suumaye. Ko nden ñande o hendoto liste. Kala maayay ɓen fof e nder hitande. Mo be meɗen, si tawi na e nder nden hitande ɗon maayata, o ndaarete nde laabi tati e nder hitande. Si tawi ko e nder nden hitande ɗon maayata, o ndaarete nde laabi 600. 600, to no woni e ɓadorade non, o wonma ndaarirde, malakul mawtu. Ko ɗum si goɗɗo yehi ha o fondi e malakul mawtu, o rekilata few, o wata wolde. Ko ɗum kadi sa Allah yewti, o inni, "Kalla iza balagati taraqi wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq." O fellita wondema pellet, o seeda e ɓeygu makko, o seeda e ɓiɓɓe ɓen, ɗo laaru cuwa, ala o ka ruttore hande kadi. Yo andu o yi malakul mawt. Ko ɗum mawɓe men fuu anduɓe, yeyɓe ɓen goɗɗo nde himo maaya, sa ndaari tun a tawi o punnike nokku ngotu. Koyɗe ɗen ala e buusude, juuɗe ala e buusude, o ala kay yewtide, haray ɗum ɗon fof récupérama hande kadi. No woni malaikajo inneɗo ko ayyo bani Adam, ko min ɓe halfinno hito ma kon, hande a mara konngol gotol ngol wowlata, fof blokama. Lanni, malaikajo gon to wallaynoɗo mo waɗa mouvement on, ko ko mi woni wadde ɗo ni, on inna ko min Allah halfinno ɗum ɗo, o inni wata mi walle hay goto mbuusa hande kadi. C'est fini, yo wowi mi accito. Siɗa seppude ni ka hoore laawol, wallahi, sina malaikajo on townan ma koyɗe nga wata buusude. Ko ɗum Allah ini, "Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah." Allah no itti malaika ko aynan en fo meɗen. Ko ɗum si tawi enen hiɗen minimise hoore meɗen, Allah no teddini fi meɗen. Si Allah addi malaika ko ñamata, yarata, ɗanota, ko yeddata Allah, yo ayne an o bani Adam. Hiɗa wondi e malaikaɓe njowo ko fanɗi o, ko fanɗi kala ka wawɗa wonde. Si ɓe ari ka futuro, si ɓe ari ka alansara afwan, on seedi o ka subaka. Ɓen ɗon si ɓe yehi ɓe tippitota ko ila yawmil qiyama. Aray ɓen kadi ka subaka ko wondo ton onon ɗon kadi ko ha ka alansara. Ɓen ɗon kadi yaada e on rapport ɗon ko golluɗa ɗon kon, ɓe artata ila yawmil qiyama. Ɗum ɗo fof ko Allah inni kon, ko gongingol ko Allah inni kon ka Qur'an, "Wa laqad karramna bani Adam." Mi wondi men tebbini fi bani Adam. Enen ko en tedduɓe, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko teddini bani Adam. Kono non ko so jokki l'islam, ko so woni e nder diina, ko so ɗoftike ka o woni ɗon, haray a woni karramna bani Adam. Si hina ɗum ko Allah wi kon, "Summa radadnahu asfala safilin." Hoti mer luttoyemo kadi, ka ɓuri jaasude e ka jaasi, ka ɓuri joldude e ko joldi kon fof. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo goɗɗo bungir l'islam, yo mantor l'islam, yo mantor min ko mi jullo. Yo innu min waktuji ɗin jowi e nder ñallal ngal, ɗi fof maji ko julde jama mi juulata, ka juulirde. Mantor ɗum. Yo goɗɗo innu min e nder waktuji ɗin jowi, simiratay ko gooto. Mantor ɗum. Yo goɗɗo innu julde subaka wonay lewru timmundu hara mi ratari takbiratul ihram ka juulirde. Mantor ɗum, ɗum no hana mantorede. Yo goɗɗo innu, inchallah, yo Allah dandan mi mayde, hara mi totto yaari farilla hajju. Ɗum ko hana ɗum mantorede. Yo goɗɗo innu, inchallah, fodde neni an e ben an hino wuuri. Si Allah jaɓi ko ɓe ñamata kon kam, mi ittoyta wo, mi ittay, mi adda, mi jonna ɓe fi. Mantor ɗum. Yo goɗɗo innu, inchallah, ko kutila wo ɓiɓɓe am ɓen, ɓe janngay l'islam, ɓe faama l'islam. Hay si ɓe andari technologie, mantor ɗum, ɗum hino laba. Yo goɗɗo mantor, si ko nange yalti, si ko nees waɗi, kala ko waɗi, darson ka waajoyteɗon, si Allah jaɓi mi yahay, no mi hewtiroyta o, mantor ɗum. Ta goɗɗo mantor ɗo mi heɓi suudu labandu, ta goɗɗo mantor ɗo mi hemi ka mi wona, yo goɗɗo mantor mi no mari parcelle ji ɗo e ɗo, na ko hana mantorede. Ko fi hon ɗum non? Par ce que a maayay acca, ma ɗum lanna e juuɗe ma. Kono ɗiɗi situɗen ɗa nane en fop, ɗi nafete ka gurdam ma ɗo, ɗi ngarfa ma kadi ñande wonɗa ka nder kaburu ma. Ko ɗum si goɗɗo wallinama ka hunduko kaburu, kaburu on ko landoto ma, "Yabnu Adam, a tarakta dunya, ami dunya tarakatka?" Ene ko an acciti aduna, ka ko aduna woni ko accituma? "Istadatta lil maniyati awil maniyatu ajalatka?" Ene hari ɗa heblani nde mayde, ka mayde nden nde juhe? 80% ma 90% fo nde ɗen maaya mayde nden koyo juhu on tigi. A innay en anda en maayay. Wallahi nde no tawa e iman timmuɗo mo be meɗen hino andi sa lannama ɗo en fof koye maayayɓe. Ko kullu nafsin zaiqatul maut. Kono nde ndi ara ina, hari mo yehi ɗo. Ñande be programme ji no heewi, agendaji ɗin. Wasi tawi joni pellet ko a luttay ɗo e ngurdam. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis. Ɓe ni, "Wo kun fi dunya ka annaka gharib aw abiri sabil." Wo wonu e o aduna, wasi tawi ko a tuŋarankejo, wasi tawi ko a koɗo, ma ɗum ko a wonɗo e taƴitude laawol. Ibnu Umar kanko ko honɗum o yinnayno? "Iza asbahta fala tantaziril masa, wa iza amsayta fala tantaziri sabah." Si tawi bimbi tawima, gollir bimbi on, wasi tawi kikiɗe tawatama. Par ce que a mara garanti, a anda ko jeli woni ko luttanma. Si goɗɗo e meɗen yimɓe ke yehi ɗo joni ka commune, ma ka poste, kala ka ticket ƴettete, ƴetta ticket mum ma kum ha kayna habboɗa. Ina jooɗi, ɗa waɗa ken. Ndara ticket on hine tour ma on hewtare, mo tour mum hewti o yaha. Waɗa kay ten, goɗɗo kadi yaha. Ko non ten tentirnoɗo ɗo ha numéro ma on hewta. Si waɗi ten, tawa pellet le hewti, yiltitotako ɓawo ko yeeso yarata. Kun ɗon noon si hewtanima an kadi, ko pellet haray ko be yaha. Fa iza jaa ajaluhum. Si tawi tour ma on hewti, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. A nennantake seconde goto, a lindinantake seconde goto. Allah na contre ma woni. Kaka o happuno ɗon ha ka wurata, ka wadduma ka aduna ɗo inni ko ha ɗo. Awa ɗum ɗo yoni, joni ko be hoota ton. Hoota honto ka iwɗa ton, ko honto iwɗa ko laakara, honto iwɗa ka leydi. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." En fop meɗen en hewtay ɗo. Kono ko wona poɗondirede kon hande, wallahi wona fi no hewtiro en ɗo. Ko ɗum ɗo le hanano poɗondirede, ko ɗum ɗo Allah ini kadi poɗondire. "Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun." Ko sabu ɗum ɗo hani poɗondirde, poɗondirayɓe. Nokku go o ini kadi, "Wa sari'u", yacce adondire. Honɗum, "Ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Ndaare ko yewta e fof ko fii to. Ɗon anndi ko fii onu tawata o nema aduna ɗo, hina hanaɗo bungireede, ko par ce que ko lannayɗo. Si tawino o lannatano ko duuminoɗo nun, no woodi woɓɓe ɓe Allah okkori ka wuura. Hara ɓe heɓino ɓe wuurira, kono ɓay pellet ɓe maayay. E to bungira mi heɓi ka mi maaya, hara mantorare mi heɓi ka mi wuura. Kono sa nani woɓɓe no yewta, alhamdulillah, so mi hewti kono Allah sendilan e luwaye, no moƴƴi. Yo Allah taw hara sa naatoyi ka gabra kadi na e luwaye wonata, hara Allah sendima toon. Si mi tippoyke mi no mari personnel wal, beso naaki e ƴawgol taxi no climatise a fappo ha moƴƴi. Alhamdulillah, no moƴƴi, ko nema. Allah si neminima, yo nema o yaltu e ma. Kono Allah walla ma hara sa naati ka gabru kay toon kadi clim no woodi. Alhamdulillah, miɗo jogii ɗo, miɗo jogii ɗo, miɗo jogii ɗo. Alhamdulillah, bone o ala e mum hino moƴƴi. Kono Allah walla ma ka hara sa hewtoyi laakara, ko yo Allah suɓintine aljannaji ɗin fu ka fa Allah o naatiroyta. Wallahi ɗon haray moƴƴi. Ɗon haray moƴƴi labama. A wuuray ngurdam labaɗam, maaya kadi mayde moƴƴere, naatoya kadi aljannatul firdausil ala. Ko ɗum Sayyidina Usman en, Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq en ɓe golluno. Ɓe golli ha tawi tigi ɗon Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ini Sayyidina Usman, "Ma darra Usman ma amila ba'da al-yawmi abada." Musidɓe julɓe tedduɓe. An Usman, kala ko golluɗa hande kay ɗum lorratama fi wata heɓoy aljanna. Hande kay pellet an ko aljanna woni ko wodanma. Ɓe golluno goy. Par ce que duuɓi 13 hiɓe gerdede e nder Makka, 13 ans. Sonja e probléme ji ala ko ɓen naɓaari. So ndaroy ashratul mubashirina bil janna, weltiniraɓe fof naata e aljanna, ko honto ɓe fuɗɗodiri e Nelaɗo ko Makkatal Mukarram. Ɓe aran tum ɓe inni, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Nelaɗo maaki an ko aden aljanna. La. Probléme ji ɗin jokkunoɓe ton. Ha Allah mante ɓe as-sabiquna al-awwalun. Ɓen adiɓe e arande ɓen minal muhajirin. Ha Nelaɗo konti ɓe, oɗo e oɗo e oɗo e oɗo, ko min ahlil janna, onon ko jaaɓe yimɓe aljanna. Ko ɓen golluno kon enen kadi en hani ha porodirde e ɗum. Ndin jawdi ndi Usman jogino honto woni, o dépense no foppo waɗani hoore makko yeeso. Ko ɗum si Imamu Shafawi o wi, fi o jawdi ko tawata no soholini en ɗo hande, wo bi'sa dirham wa dananir. Wo boni ko wiyete dirham e dananir. Ɓe wawi yiltinirde innen boni ko wiyete euro e dollar. Ɓe inni fi on ɗum ya imam, ɓe inni wo la yanfa'anika hatta yufariqanik. Woɗi wawatama nafude sina tuma nde seeduɗa e majji. Sa heɓi ɗo milliard ji, a hebbini compte ma o. Jawdi ndin ndi nafima, wo tuma ƴettuɗa ndi, ndi yehi. Ko tuma jonnuɗa ndi goɗɗo wo hande kay sini nafa ma. Si a jogii ɗo 500 euro ɗo, ɗa faala téléphone. Ko tuma 500 euro on yehi wo si téléphone on ara. Si ɗa jogii ɗon 100 000, ɗa faala parcelle, ko tuma 100 000 ayi on yehi o, si hendoɗa noon parcelle on. Kono Imamu Shafi'i no woni boni ɗum ɗo honno? Bi'sa dirhamu wala dananir, la yanfa'anika hatta yufariqani. Ko tuma seeduɗa e majji o hannde kadi si tawi ɗi nafa ma. Tawata noon huunde ko tawata sa seedi e mayre, nde nafa ma, ko ɗum won ma bonnude programme ji laakara. Wallahi haray moƴƴaari. Kullu ibnu Adama khatta, alaa mo mara bakkatu. Kono noon ko ya eto hara si peesoyaama yawmal qiyama, hara nden ñande wona e équilibre seeɗa. Na ɗum ɗo wonno mawdu meɗen, ko muqaddima tun fii en anndu pellet ko ni haanɗen heɓdoranaade ndu suumayeeru. O suumaye wonɗo arde ɗo, wata ngaameelo nannge, wata pares nannge. Hanki miɗo ronkuno moƴƴa, mi hunti, mi tawi tigi tigi o mi waawata naafoyde fof, ko ɗon mi walti tigi tigi on. Ko geeƴe pet mi waawi juulugol. A perdi, wallahi ko a hettitata abadan. Mbo heɓi waqtu farilla gooto. Waqtu farilla, a juuli farilla. Hara ko fewndo ɗo ni na suumaye. A juuli mo fewndo ɗo, Allah yoɓete baraaji 27. Ndaare ɗum ɗo. Sa tottoyi noon farilla, ka lewru suumaye, baraaji ma no fota wa tottuɗo farillaaji 70, hara wona suumaye. Jooni noon e nder ñallal ngal, waqtu farillaaji ɗin jowi. Sa multiplie ɗin ɗon fof nde laabi jowi, 70 nde laabi jowi. Ɗum noon ko heɓuɗa kon e nder ñallal gootal ngal noon. Si tawi noon a perdi ɗo waqtu gooto, inna hari miɗo ronkini, a annda si oya suumaye kadi tawteteno. Haray koye wattan hakkil ɗum noon, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray ko honɗum ɓeyni e yewtu fii mum? Oustaz puusiren ɗo seeɗa o hara, honno ɓe tun suti o. Caméra o ko ɗo woni. Accon hakke. Mi interrompi o seeɗa. Andi? Voilà. Accon hakke na. Haray, inchallahu, yewtere meɗen nden hari naafi ko ko yewta ɗo fuu, ko muqaddima petto waɗɗen ɗum ɗo. Jooni noon lanndal ngal, ko honɗum woni toon? Kayfa nastaqbilu shahr Ramadan mubarak? Ko honno jaɓɓorten ndu lewru suumaye? Ko jaɓɓorten ndu ko waɗugol concert ji, invita orchestre? Kaa ko jaɓɓorten ndu ko waɗugol honɗum? En yewtay ɗo toɓɓe seeɗa, inchallah. Mi accana Alhaji Ousmane, inchallah, ko luttoyi kon, fii honɗum, fii e waawi nafitorde, inchallah, karamokooɓe meɗen ɓen. Toɓɓere aranere nde haanɗen jaɓɓorde ndu lewru suumaye ko at-tawbatu sadiqa, ko tuubuubiye laaɓuɗo pos haanuɗen waɗugol taw, ƴetta décision ferme, inchallah. Si Allah tawnii la lewru suumaye hikka, boneeji ko mi wonno waɗde kon fop ado suumaye, ɗi fop mi accay ɗi. Si suumaye feƴƴi kadi mi fillitotaako hay gootun e majji. Fii honɗum haray Allah o yaafike mo. Si suumaye tawii ma, ko ɗum ɗo haanuɗaa ƴettugol décision taw, weetay suumaye on fuɗɗe kiikiiɗe. Inna mi ƴettii ɗum no, inchallahu Allah, mi fiimayno, mi memitataa sigareetuwol. Mi salminayno debbo jamano, janano, mi fillotaako. Hari miɗo ñaamude riba, mi accii ɗum ɗon. Min e ɓeyngu am meɗen haɓuno, inchallahu min moƴƴintinay ko adii suumaye on fuɗɗaade. Min e fayɓe am ɓen meɗen haɓuno, min régilay ko adii ɗum ɗon fuɗɗaade. Régila ka nder suudu tawo ko adii a fewde Rabbul Ibaade on. Fii honɗum hiɓe inni, wo haqqullahi yu'fa wa haqqul ibadi la yu'fa. Haqqeeji Allah ɗin fow Allah yaafoto. Kono haqqeeji jiyaaɗen hakkundeeji meɗen, ko enen yaafondirta hakkundeeji meɗen. Fuɗɗora an e sonnaajo on, régilon fof, prépare on fof, fii tottugol o farilla mo Allah on farli e dow meɗen. Fayɓe ɓe régila, kawtal ngal fof régila. Ƴetta décision, a lorrataa ngal kawtal. Ka golle ma to wondiɓɓe fof, a moƴƴoto e maɓɓe, ɓe annda vraiment lewru teddundu ari, hewtani julɓe ɓen. En mara koɗo mawnuɗo tedduɗo ka Allah subhanahu wa taala ɓuri ndu lewru suumaye ɗo. Ko ɗum ɗo woni premier décision ma mo haanuɗaa waɗugol ngol. An e ɓeynguure nder régilta taw nder ton. Na yo hara jooni goɗɗo e ɓeyngu mum hiɓe taƴondiri, suumaye hino arde. Si tawi kanko o ruttaaki, sonnaajo on, an gorko on rutto. Si tawi gooto e mon ta seytaane foolu on, on ɗiɗo non, mi torike ma yanni ko waɗnoɗen fof yaafolan, yaafor sabi Allah. Si marsaalo awa yaafolan, hay so tawi ko be haa suumaye feƴƴa. Régilon ɗum ɗon fii ya hooru e hoore jam, kan kadi o hoora e hoore jam, lewru nden ndu yaa, hara on fof moɗon on laaɓi e bakkaatu. Ko ɗum ɗo haani waɗugol. An e goɗɗo hiɗon taƴondiri, régilon. Ko ɓuri hulɓinaade kon fop yo goɗɗo hooru himo taƴondiri e goɗɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, hay so tawi hara hina suumaye. Tenen e alkamisa Allah yaafoto bakkatuuji jiyaaɓe ɓen fow, sina homɓe yimɓe taƴondirɓe ɗiɗo. Ɓe ina terte ɓee ɗoo ɗiɗo, haa towa tigi tigi on nde ɓe tuggindiri won. Ta tawe ɓee ɗoo tewtini non haray ka lewru suumaye. Ɗon woni toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko honɗum on ti watta kadi? Asiyam, ko ƴettugol décision, inchallah, mi hooray. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Kala hoorɗo lewru suumaye ndu, o dari, o naafi kadi, Allah yaafoto mo bakkatuuji makko ɗin fow. No woodi woɓɓe non si ari, mi tawa e golle, lebbi 11 hiɗa gollude. Force wonki hum maakon. Jooni ka juulirde buy, ɓe ɗuyti hannde kadi ko naafirte kon. Au lieu sengo ma cenɗe ɗiɗi, ko seeɗa ni wona e waɗeede fii golloyeyɓe ɓen. E to heɓa darɗe ɗen jeetati, ma darɗe ɗen 10, ɓaawo imaamu haa timma. Neɗɗo fuɗɗoduɗo e imaamu on, ɓe gaynidoyi naafila ngon, e fuɗɗoduɗo e imaamu on, ɓe ronki gaynidoyde, haray na baraaji gooto woni ko ɓe jogii. Ɓay non annda si o suumaye kay tawtoyte, mi toriki ma musiɗɗo jilɗo, force wonki maakin, hara wonaari sago seytaane, waawa timmingol naafilooji ɗin. Si ɗum ɗon feƴƴi, inchallah, ko honɗum hikkotoo ɗon e ko haanuɗen jaɓɓorgol ndu lewru suumaye? Ko sadaqatun fi Ramadan, ittugol sadaka e nder lewru suumaye. Hara wonaari pengurjo, menen ka juulirde tun men huntoyto. Siɗa faala hay si ɓeyngu ma defaari, no woodi ka juulirde naɓay ɓe ton a ñaamay haa ronka. Al yadul ulya khayrun min al yadi sufla. Junngo wongo dow ngon ɓuri moƴƴude e di junngo wongo ley ngon. An kadi okku wonde, yo ngel ma ñaame, addu pake tamaro ka juulirde, addu ndiyan. Fewndu ɗo ni hara heblike, inna inchallahu ka hoɗo amen. Miɗo anndi ɗon suudu woɓɓe goon ton ko aliyatiimaaɓe. Goɗɗo goo himo ɗon, moodi makko feƴƴiniino, tigi tigi on alaa ko dépense mo. Préparaɗo hay si ko 100 euros, ɗum ko 1 million de francs fewndo ka meɗen. Naɓana ndu suudu ɗo 100 000, ɓee ɗo 200 000. Hay si tawi ko ɗin ɗon tun waawiima yonaade. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Afdalu sadaqa," ko ɓuri moƴƴude e sadaka fop, sadaqatun fi Ramadan. Ko sadaka ittaaɗo e nder lewru suumaye. Hewtii non, hara na e fuɗɗo wullugol ka suumaye kadi. Anndaa si oya tawtoyde kadi musiɗɗo julɗo tedde. Ko heɓata ka suumaye kon, a heɓata hay e nokku sina tuma nde suumaye kadi arti. Kono hara na yayni ko ɓeynguure ma nden tun, ko maapiniran ko honno men hoorirta. Ta ɗum maapine. Arsike ma on na e juuɗe ma woni. Arsike ɓeynguure ma nden na e juuɗe ma woni, ko e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Na an tagi hoore ma, na an tagi ɓeynguure ma nden. Taguɗo ma on, on o accirtama ni. Taguɗo ma on o accirtama ni. Allah inni on non, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Kaka kammu dow ga woni arsike moɗon on e kala kon ko foda ɗon kadi. Ta ɗum maapine. "La tarhabanna al faqra ma ishta fi ghadin. Li kulli ghadin rizqun min Allahi warid. Inna rabban kafaka bil amsi ma kana, sayakfika fi ghadin ma yakun." Ta hulu basal, ta hulu tampere. On Allahjo arsikunoɗo ma hanki e hecci hanki, on ko capable arsikunol ma hande kadi ha jango kadi. Allah windino arsike ma on fop, ko heɓata e ko heɓay ma fof. O jonni ɗum, o halfini malaikajo mo ñamata yarata, sakko hara o ɗuytay ɗon. O ƴetti arsike on kadi o waɗi ka kammu, fi wata en waɗu grève ley ga si manki seeɗa ma en bonnen. Fi honɗum o waɗi dow ga, "Wa fis samai rizqukum." Ta goɗɗo hulu basal, hulu sa yeddi Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, e toɓɓe ɗe duwaɗen sabborde lewru suumaye nden ko honɗum? Ko it'amu ta'am, ko ko mi wowli nane, ñammingol ñaamete. Sa ñammini neɗɗo weelaaɗo, Allah ñamminoyte dimɗe ɗen ka aljanna. Sa yarni neɗɗo ɗonɗaaɗo, Allah yarnoyte minar rahiqil makhtum ka aljanna. Soodu pake 10 ndiyan, naɓa ka juulirdaaje sendita. Naɓira e nde juulirde ɗo, naɓira e nde juulirde ɗo, ko hooruɓe tun taƴata ɗon. A yiyay capaɓe ɓe ara ni, ɓe ara juulugol futuron, ɓe yilto ɓe ñaamoya ka maɓɓe. Ɓe ƴetta ɗon tasu ngotu ndiyam ɓe yara. Ɓe ƴetta ɗon tamarore wotere ɓe taƴa. Nelaaɗo ko sallallahu alaihi wasallam ko iftaru sa'im, ko huntingol hooruɗo, ɓe maakari ñammingol hooruɗo. Huntingol hooruɗo e ñammingol hooruɗo no serti. Ñammingol mo ko haa o haara. Huntingol mo ko yahay to haa o taƴa hara ko ngel ma woni ko o taƴiri. Sa yehi wano wa Makka, a tawi woɓɓe no dari ka hoore laawi, hino sakki yimɓe arayɓe ɓen juulugol. Ɓe ƴetta tamarore ɓe jonna ma, ɓe inna mi tororima sabi Allah, hande ñaamude ɗo hara ko nde ɗo woni ko taƴirɗa. Fii yo heɓu baraji ɗin. Sa huntini aaden gooto hooruɗa mari baraji wano wa kanko hooruɗo on, a ɗuytantake, o ɗuytantake. E nder paquet gooto tamaro, ko tamarooje jelo woni nder ton. Si mo bee ƴetti ɗon wootere taƴiri, ko jelu heɓuɗaa nden ñande. No gasa an ko hoorɗaa ko hay Allah faalaaka ɗum, parce que a hooray a ño'ay, a hooray a ñaamay riba, a hooray a fiimay, a hooray a ño'ay, a tooñay, a waddindiray, ɗum non fof haray hiɗa waɗde. Kono amma non tamaroore ma, goɗɗo hawra e nden ɗon, hara ko hooriiɗo li wajhillah. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man lam yada qawla zur wa shahadatu zur wal amalu bihi, fa laysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba." Kala on mo accaari wowlugol fenaande, seeditagol fenaande, gollitirgol fenaande, wo haaju alaa e korka on ɗon, nde o accata ñaamugol maa nde o accata yarugol. Haaju Allah alaa e ɗum ɗon. Haray ko poubelle non. Allah faalaaka ɗum ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ka ñammingol ñaametee ɗoo, ko honɗum hikkotoo ɗon kadi? Ko taftiru saa'im, huntingol hooruɗo, nde toɓɓere nde mi yewti ɗoo. Ko ɓuri moƴƴude non huntingol hooruɓe, hiɗen anndi alhaaliiji ɗi yimɓe meɗen ɓen ka meɗen. Koɗooli Fuutaaji ɗin fof ko gootun, ko seeɗa ni haray woni ko ɓurdi. Ɓe mara ɓiɓɓe yaltuɓe ɓen, ko ɓen ɓuri ɗuuɗude e ɗi jogiiɓe ɓiɓɓe yaltuɓe ɓen. No woodi neñiraaɓe goo ka meɗen ton, ɓe mara hay ɓiɗɗo wonɗo hay Konaakiri. Wonaa non fere Europe ma Amérique. Hiɗa anndi fii ɓen. Ta ƴettu naɓa jonna ina neene, ɗum ɗo ko ɗum ɗo, ko fii lewru ndun fof. Na non yo nanngu okkitirgol. Subhanallah. A faamaali hay huunde e diina l'Islam. Yo ɓe ƴettu non ɓe okkitira. Kala mo ɓe jonni ko honɗum ɓe wi'ata? Jonnaaɓe ɓen haray hino anndi ko ɓiɗɗo maɓɓe yo ɗon addi. Ɓe inna yo Allah reenu ɓe, yo Allah aynu ɓe, yo Allah firtu arsike dumbakata, yo Allah hewtintin ɓe hoore jam. Ko ɗum hatonjinen ɓuri ɗum ɗo. Sabu 50 euro humma gootun ko naɓuɗaa ɗon, ŋermataa ɗon goɗɗo kadi, fii ɓe ƴetti kun ɓe jonni. Ƴettu jonnaa biro ma. Kamɓe hiɓe anndi. Hay so tawi hiɗa ɓuri ɓe janngude binndi ɗin, kono hiɓe ɓurma faamugol gollitirgol ngol. Kala ko ɓe henndi ɓe marata hara kawtal ngal no weela. Yo ɓe sennditu fop. Ɗin du'aaji ko ɓe woni waɗde ko ɗin woni e jaabaade e hoore meɗen ga. Tawi wonu yimɓe añanɓe. Yeññen ɓerɗe ɗen. Allah no wownoo waɗde nun, hara ko ɓiɓɓe ɓen kawtal ɓe ɗon woni ga, hara ko an e neene ma woni ko jooɗii ka meɗen ton. Allah ko capable waɗugol. Hiɗa waawi wonde ɗo kadi o soka ɗo kadi arsike on ko jiɓɓoɗaa o anndugol ko ley wonɗaa kaa ko dow. Allah ko capable waɗugol ɗum kadi. Yeñño ittu. Hay yimooɓe ɓen ko innata wo sadaka lannataa jawdi julɗo. Lannataa few. Sa ittii tun, Allah subhanahu wa ta'ala o lontinante kadi. Sa ittii, o lontinante. Kala ko ardinanɗaa hoore ma kadi, a tawoyay kadi janngo kadi. Allah ini, "Man zal lazi yuqridu Allaha qardan hasana." Ko hombo woni on ñawlayɗo Allah ñamaande moƴƴere, fa yudaifahu lahu ad'afan kasira. Allah sowana ma ɗum cowalle, cowalle kadi. Itta 1 euro gooto, heɓa 100 euro. Wallahi ko Allah petto waawi waɗugol sifa ɗum. Sayyidina Usman bun Affan, nde o addunoo ñaameteeji ɗin Makka, e nder Madinatul Munawwara, no wayi wa sen inni ɗo jooni ka port, o adda jooni batooje 10 ma 100. Hara ɗe fof ɗe rondi ñaameteeji. Petit commerçant oy koy fof ari ini, bon mbuuɗu ɓe men waɗante mbuuɗi ɗiɗi. O inni ɗum no fanɗi. Ɓe inni awa mbuuɗu ɓe men waɗante mbuuɗu tati. O inni ɗum no fanɗi. Ɓe inni awa jooni noon dernier ko mi wawma yoɓude kon. Tawi ɓe faala sooditude fof, yaa yeeyoya no miskini ɓen tampina ɓen, ɓittina ɓe ka nder lewru suumaye. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ko fewndi kon ka meɗen. Yo Allah ittan en ɗum. On sey Sayyidina Usman inni, so on waɗanay lan mbuuɗu ɓe on yoɓay lan mbuuɗi 10. Ɓe inni wo ɓe wawata ɗum, ɓe inni awa jooni onon yehe no woodi waɗanɗo lan mbuuɗu ɓe mbuuɗu 10. Ɓe ndaari ndi ɓe tawi patronji ɗin fof, ɓe inni ko hombo waɗan ma ɗum? O inni Allah. O wi'eteeɗo Allah, o inni lan man jaa bil hasana falahu ashru amsaliha. Waɗɗo moƴƴen gootum ɓe wannay mo 10. O ƴetti no ardi non fop, gelooɗi ko rondi fop, enen inen ɗo batooje, avion je fop ko waddi kon fop, o watti e juuɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo ko honno o ɗaɓɓunoo? Ko aljanna. Ko oɗo ɓeynata Zunnurayni, jon annooraaji ɗiɗi. O jombi geɗal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wondi haa on faati, ɗum ko neene Ruqayya. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴetti miñan makko kadi okki Sayyidina Usman. Ɓe wondi haa on faati. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbojji, ɓe fesi. Ɓe inni Usman, hara miɗo marno tammo kadi mi okketeno. Si tawi ko honɗum enen, ko honɗum innete ina, yo on ko nooroojo non. O okkataake, an a heɓitata ɓeyngu aduna. Enen ko ɗum wiyeten. Aɗo non ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum Usman heɓi, ko hay gooto heɓaari e tageefo ngon ila yawmil qiyama. No woodi woɓɓe goo hay heɓugol ɓeyngu no sattannooɓe. Na no fere ɓiɗɗo Nelaaɗo. Kanko non o jomba goɗɗo ɓe wonda, on maaya, o okke goɗɗo goo kadi. Ko kanko tun heɓi ɗum. Neene Ruqayya e neene Ummu Kulsum, ko Sayyidina Usman bun Affan wonno ko jombunoo ɓee ɗoo ɗiɗo. O gorko ɗo non, ko o Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo innahu rajulun, wo o ko gorko, wo hatta al malaikata yastahyi min, wo hay malaikaaɓe no hersa o wi'eteeɗo Usman. Sayyidina Usman bun Affan, Ko neɗɗo tawata ko torotono Allah kon fof ko yo Allah dandu mo lette gabru, o torotona ko Allah yo Allah dandu mo lette yiite jahannama. Ɓe lanni mo fi on, ɓe inni wo si gabru ma on moƴƴi, ko woni yeeso toon kon ɓurata moƴƴoyde. Si ɗon bonirima noon, ko woni yeeso toon kon haray ɓuri bonde. Yo Allah moƴƴinan en gabru meɗen on. Oɗo woni Seydina Ousmane bun Affan, ko ni o okkitirno. Ko enen e ɓeele waɗoyta concours. Ko enen ɓe waɗoyta examen fi heɓugol honno aljanna. Mo ɓe faalano on, ko on enen kadi woni ko faalɗen. Na goɗɗo goo dey, ko gooto o woni ko faalaɗen, ko Firdausil A'la. Nela sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iza sa'altumullaha aljanna." Son toroto Allah yo Allah okku on aljanna, "Fas'aluhu al-Firdausil A'la." Tore Allah aljanna wiyeteɗon Firdaus. Ko on ɓuri e towde e aljannaji ɗin fop. Mi torki Allah no mawɓoren ɗo ni neniraɓe, babiraɓe, fayɓe fop, yo Allah okken Firdausil A'la. Haray si ɗum ɗon feƴƴi toɓɓere hikkinde ɗon nden ko honno musidɓe julɓe tedduɓe, kasratu qira'atil Qur'an fi Ramadan. Ɗuɗɗingol janngugol deftere Allah nden ka nder lewru suumaye. No woodi woɓɓe ɓe memi Qur'ana wo e suumaye. Awa hollu Qur'ana o suumaye ari. No woodi woɓɓe meɗen wallahi, summa wallahi, si suumaye feƴƴi ɓe tippitata Qur'ana sina tuma suumaye hewti. No woodi woɓɓe hakkundeji meɗen heɓi duuɓi 50, duuɓi 50 e hande ɓe timminari Qur'an nde wotere. Ɓeɗo kadi no ɓe faala aljanna. Allah no windan ma letere, a anda ko woni e nder makko. Yaho yana yawmal qiyama, Allah inna miɗo windanno ma letere. Hi, a jabaki mo. A jangari. Inno yamo no honno. Sa heɓi ɗo letere iwruɗo Office des étrangers ɗo, hay so tawi ko mo page 100. Hay so tawi ko chinois o windi ɗo, a jotta ko, a darota ko. Si wawɗo jangude mon ko Liège woni. Haɗa ɗa hoɗi Bruxelles, maɗa hoɗi Hasselt ga, ɓe ne kayi to wawi jangol ɗo chinois. A ɗaɓɓay ɗo fof, men fof men moɓodira walla ma ɗo hayɓa ko déposé ma Liège fi yo jange. Qur'ana noon a tippatamo hay nde wotere nder hitande. Inna aɗa yiɗi Allah, aɗa yiɗi nelaɗo Allah. A tippata Qur'an hay nde wotere nder hitande, hay e lewru suumaye. Inna aɗa faala aljanna. Ko ɗum wonɗa e huwude haray. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya. Min tippinine ko jangetede, namaretede, parirtede otoje ni. Ko yaha jangude. Fewndo ka wonɗen ɗo ni na suumaye, ko sabboto suumaye ni. Sa jangi alif goto e Qur'an, Allah waɗanama baraji 10. Alif lam mim. A heɓi baraji 30. Si tawi ko lewru suumaye, sa inni alif lam mim, alif on ko baraji 70 Allah windanay ma. Lam on wannama baraji 70, mim on kadi wannama baraji 70. Hay so tawi ko juzu amma wawɗa hollon non an ka ɗa wawi mo awa. Janga mo fillitoɗa, janga mo fillitoɗa. Inna Allah ko oɗo mi wawi, ko oɗo mi sellini. Kono noon kanka ɗo anday min kam miɗo wawi mo. On heɓi juzu goto moy. Kono pellete a jotto, surtout no ko ɓurata perdinde kon fap fewndo ɗo. Enen julɓe ɓen. Bonna moƴƴereji meɗen en fof ko ɗi téléphone ji. Si téléphone hewti déconnecte ko ko wiyete Facebook, ko perdingol tan. Ko wallahi summa wallahi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba." Wo goto e meɗen ndeya teppere, tawtoyta ndeya teppere. Yawmal qiyama ha Allah lando ma fi piiji nayi. No tawa e ko lando tolan, o lando en, en fof meɗen, an waqtihi tamma on. Ko honto yeebuɗamo? 1 heure de temps ɓaawo Facebook. 1 heure de temps ɗa ƴewra, ɗa jolda ɗo journal France 24, iwra ɗo yara TFM, iwra ɗo yara TFM. Allah wallama hara ko wondan ma e nafoore. Ndaarugol juste fi informagol no yamira. Kono ñallugol e ɗum ɗon, kala ko publié a hiɗa humpa. Kala ka moɓodira ko an jonnata info ji ɗin. E nder lewru suumaye dagaki. No woodi ko hanɗa wadde e nder lewru suumaye hara hina ɗum. No woodi buy ko gollete e suumaye hara hina ɗum. Janngugol Qur'an. No woodi no imamuɓe ɓe tippayno Qur'an nde laabi 60 e nder lewru suumaye. Ɓe inni ko honno ɓe gerdata? Si ɓe salmini subaka, innede ɓe huntike hara ɓe heɓine nde wotere. Si ɓe salmini alan futuro on, ɓe gayninafe ɗo innede subaka hara ɓe heɓine nde wotere. Ko enen mapini ɗoyɗi. Kamɓe inni kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Fanɗi no ha fanti, kamɓe ko ɓe ɗanotono. Ko enen watta programme ji ɗo, nana goɗɗo ina, "Ye, si goɗɗo no hoori hay ɗanagol ngol no mari baraji." Ittu ɗum e programme ma. Waɗu ka programme ma janngugol ngol no wondi e baraji. Ko ɗum ɓurma labanede, ko ɗum ɓurma moƴƴande. Mais si moko ba waɗi programme ɗanagol, kala marɗo qabru hino mari ka ɗano. Wallinɗo qabru, wallahi ta hawjan ɗoygol. Wallinɗo qabru, ta hawjan fowtare. Allah walla ma si ton moƴƴi, no mari ka fowtotoɗa. Si ton boni noon, no woodi ko jokkete hande kadi. Ñande jama on wallilan ha walluma ɗo, ha tigi tigi on surroɓe arti. Wallahi nden ñande hayɗa mari golle. Ko ɗon ɓe inta in kana khayran fa khayra. Si tawi ton hino moƴƴi, wallahi haray a mali, kono pellet a artata. Si tawi ton boni, qaburu on moƴƴaari, a artata aduna, wallahi fala talumanna illa nafsak. A felata hay e gooto si wona hoore ma. Nde haaju makko ba, mawɓe ɓe maakay, nde haaju makko ba no moƴƴa wo, o tawete. Nde mo bona wo kadi, o tawete kadi. Musidɓe julɓe tedduɓe, programme en tamji meɗen ɗin fof e nder nde lewru suumaye, har hay minute gooto perdiraali en sina e hoore dewal Allah subhanahu wa ta'ala. La Allah la, no bela jo Allah ko bonnuɗen kon fof e nder lebbi 11 ɗin, ka Allah o yaafi en, okki en aljanna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, perdi, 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 yo luttoy ka nder yiite jahannama. Sahaaba ɓen fof maaki, ɓe homɓe inni hombo? Kala wuuri ɗuɗo e nene mum e ben mum haa ɓe fof ɓe maayi, a yanganaaki ɓe ko wonta sabu ko okkama aljanna. Jibril inni amin, Nelaaɗo maaki amin. He, ko ɗo le defanoyta e yawmal qiyama. Ɓe inni a perdi, a luttoye ka yiite, a wuuridi nene ma e baaben ma, a dankaaki ɓe hay ka lewru suumaye. Suumaye on fof ko 50 euro ɓe heɓata. Hay on no kay ko ya ŋermuɓe, innaɓe si ɗi lanni a naɓata. Nelaaɗo maaki a perdi nani, yo Allah dandu en non enen taweede e ɓen ɗon. Ɓe maaki hombo kadi, wo kala mo lewru suumaye tawi, haa lewru suumaye yehi, hara mo luttidi e bakkatu, yo luttoy ka yiite. Jibril inni amin, an Muhammadu inno amin, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki amin. E nder golle moƴƴi ko watte kon fof e nder lewru suumaye. An ronka heɓgol golle gootum moƴƴum kon watta, yo bakkatu ma yaafe, suumaye yaha, hara ɗa luttidi e bakkatu. O anndo ɓe inni luttoy ka yiite. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maakunoole, ɓe wonata satisfait, ɓe weltotaako, ɓernde maɓɓe nden waalotaako, fodde aaden gooto e mofte maɓɓe ɗen, haray no ka nder yiite jahannama. Ko ɗum woni ko Nelaaɗo maakuno. Kono oɗo, ɓe inni oɗo yo luttoy ton. Mi toriki Allah yo Allah dandu en taweede e ɓee ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi janngugol ngol Qur'an, janna fayɓe ɓen kadi. Jannugol paykun. Si jannaynooɓe ɓen hino anndunoo ko kamɓe ɓurata nafitorde e dii ko paykun kun nafitorta kon. Mi yeeto on fii honɗum. Goɗɗo o arno yawmal qiyama, ɓe vérifie golleeji makko ɗin fop. Tawi hay gollal gootal on gollaari ton moƴƴal. Tawi ɗe fof ɗe moƴƴi, kono tawi anniye on moƴƴa. Tawi alaa ton gollum gootum moƴƴum wonay kon sabu ko okki mo aljanna. Allah inni han ko ko golluɗaa fof ko yiingo gollirɗaa ko fii ya won mante. Deƴƴi. Parce que laaɓaali. Ɓe ndaari e nder golle ɗen fof tawi ko gootum pettu woni ton kun ɗon ko li wajhillah. Tawi himo gerdunoo e paykun, kun anndaa hay e huunde haa kun hunji Fatiha. Allah okkiri mo aljanna, sabu ko o woni sabu kon haa kun paykun ɗo hunji Fatiha. Jooni noon ndaaree ɗo, so a heɓi ɗon, o heɓi Fatiha, o heɓi Naasi, o heɓi Falaki, o heɓi Qul huwallahu, o heɓi Masadi, o heɓi Nasrullah, o heɓi Kafirun, hara ko ɗiɗo tun, hara ko li wajhillah. Hara na bugagol ɗo paykun fii diyero. An jannoowo on kadi, ko laabi jelu, a anndaa, mi anndaa, filli fillinnotoɗaa an e paykun, ɗo yo kun hunjo Fatiha. Yeru ko filli fillineɗaa Qur'aana on wo ko baraaji wonaɗaa e windaneede. So on janngii mo laabi 10, ko baraaji. So a fillitiki alhamdulillahi on laabi 10, halfeere bee e nder lewru suumaye ko 70 wonaɗaa e windaneede. Hay si ko nde moƴƴere ɗo, ta perdin hoore ma e nde ɗo. Hay so tawi ko nde ɗo wakkilo, nde ɗo, ɗum ɗo tun, ɗum ɗo ko duumagol e muɗum. Ko moƴƴere molnaande wonɗaa heɓude ɗon. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, ko honɗum kadi haanɗen waɗugol e nder nde lewru suumaye? Ko al itikaf. Ko en ekkito ufinagol e nder lewru suumaye. Ko woni ufinagol? Ko taƴugol relation ji kala ko wiyetee e aduna on ko fof naata ka juulirde. Sina hara ko tawata on ko la budda, feere o alaa, hara ko ɗin ɗon woni ko yaltinay ma, hara kay ko darura. Mais téléphone ji, connexion ji fof ɗum ɗo, téléphone a hara ko an e hombo hannde kadi jokkondiri, ko an o wiyeteeɗo Rabbul Izza, Allahu subhanahu wa ta'ala. Lebbi 11 hiɗa connecti an e bani Adama, lewru wooturu e to connectoɗaa an e Allah, ɓay o tawnima ndu, a mara garantie o tawnoyti aroyayno ndun kadi, connecto an e Allah. Tanji ma ɗin fof, 99% hara ko an e Allah subhanahu wa ta'ala jokkondiri, hara ko fii moƴƴereeji. Ufinagol ka juulirde, si tawi hiɗa ufini e nder juulirde, golle ma ko honno? Ko janngugol Qur'an. E honno? Juulugol. E honno? Jantagol innde Allah. E honno? Ko ɗum ɗo e waɗugol istighfar, insinagol tuuba rutto ko Allah. Ɗum ɗo woni golle ma ɗe. Fodde hiɗa ka nder juulirde kadi, si salligii ma on bonaari, a lorraari goɗɗo, malaykaaɓe no wi'ude, "Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tubu alayhi." Allah men torike ma yaafo mo, Allah men torike ma yurme mo, Allah men torike ma jaɓan mo. Haray ko ɗum ɗon woni malaykaaɓe won ma wiyande. Malaykaaɓe non kamɓe, si ɓe torike Allah, on ƴettanay ɓe. Fiyon ɗum ɓe ñaamata, ɓe yarata, ɓe ɗaanta ko ɓe yeddata Allah. Si ɗa waɗi itikafu ko ɗum ɗo. Kono a yiyay goɗɗo jooni mo wakkili ɗaanagol ñallal ngal fop ka suudu makko. Ko yo immo ka danki, o juula ka takko danki ɗon, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subburu, o ƴawta kay ka danki. Ko si yehi haa lutto ileere gooto, o looto haa moƴƴa, o salligo. O ara o jooɗo ka juulirde, o ruƴƴa, o ño'a ɗo yimɓe haa leere huntagol ngol, o hunto. O kontinuya ɗon kadi e jala akka hakkunde futuro on e geeje ɗen kadi. Ɗum ɗo woni programme o. O jottaako ɗon innugol astaghfirullah. Nelaaɗo no maakuno, kala wi'uɗo astaghfirullah al azim, la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilay, nde laabi 10 Allah yaafoto mo bakkatuuji ma ɗin fof, hay so tawi ko doguɗo gere ñande jihaadi. Kono hay ɗum ɗo jottaako waɗugol ɗon. Ko yowugol kasete o yimɓe tun e ñowugol wowla ɗo, wowla ɗo, wowla ɗo. Hara mo ka nder juulirde. Ka arnoɗa laaɓugol bakkat ɗon, tawata ko ɗon wonɗa bakkondinde hannde kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe lanndanooma leydi ndin fof ko honto ɓuri moƴƴude. Ɓe inni ɓe annda haa ɓe lanndo Jibril. Jibril lannda, Jibril inni mi annda haa mi lanndo Allah. Allah inni ko ɓuri moƴƴude e nokkel ɗin fop ko honto? Ka nder juulirdaaji. Sa hewti ka nder juulirde, a tentini e lewru suumaye. Fuɗɗiɗo to goɗɗo o eto haa haɗa mo. Inna he, koye suumaye wonde ka nder juulirde wonde. Wata e rondo e bakkaatu naatiɗen ka juulirde, hara ɗi iwrata ɗin ka juulirde, ko ɗi iwru mawnde e diine naatiduɗen ɗin. Si ɗum non feƴƴi, al umratu fi Ramadan, waɗugol umra e nder lewru suumaye, ko golleeji moƴƴi ɗi haanuɗen wattande hakkille muɗum. Enen ɗo fop, hay e gooto e meɗen arsikaaka hajjidugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kono ɓay Nelaaɗo kamɓe ko aaden yaajuɗo ɓernde moƴƴo, ɓe waɗani en ɗo gollal ngal waɗeten, tawata sa waɗi ngal hiɗa mari baraaji e ɓen hajjidunooɓe e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki honno, umratun fi Ramadan, kala waɗɗo umra e nder lewru suumaye ka hajjatun ma'i, baraaji makko no fota wa on hajjiduɗo e an. Ayi, goɗɗo ɗo jooni mo wakkili lappugol ɗo jooni, 1500 euro taƴa ɗo biye tippo e o Konaakiri. Yaha toon hara ko yahata kon waɗugol potoraara paata jinda jawra tun. Kono sa kalki ɗo jooni, sa innama suumaye ɗo jooni, toon hara tigi on programme makko alaa toon. Meɗen faalaa ɗo kono hara hitaande be o yaha e Lagine. Kalkilani ɗon hoore ma. Kalkilan ɗon hoore ma. A anndaa ka Makka hikkori, kono hiɗa anndi ka Lagine hikkori. A anndaa ka Makka hikkori, kono a anndi ka Amerik hikkori. A anndaa ka Makka hikkori, kono a yahay Alman, a yahay Espagne, a yahay Hollande, a yahay ɗo e ɗo. Ɗiɗo fop, mi yahay Australie, mi yahay Canada, ɗi kaka to mi waɗoy vacances an o. A waɗoyay vacances aduna Allah on fop si wonaa Makka. Wallahi boni vacances. Julɗo ko haani ƴettugol vacances, o innama ƴettu congé ko juma. So innama yo yahu vacances ko honto? Ko Makka e Madina. Ko heɓoyta toon kon hay nokku alaa ka heɓoyta sina tuma nde yiltitiɗa ɗon. Ko Madina pet jogii nokku, Nelaaɗo maaki inni ɗo, o nokku ɗo. Kala juulɗo ɗo darɗe ɗiɗi, himo waawi wondirde o inna mi juuli darɗe ɗiɗi ka nder aljanna. Ɗum alaa ka heɓoto sina Madina. Rawda. Ɓe maaki on ɗum, ma bayna bayti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. No hakkunde suudu an ɗum e mimbaru an ɗum, weendu jeyandu e weenduuji aljanna. Alaa hay nokku ka ɗum heɓoto si wonaa ɗon. Ɗon pet ɗum heɓoto. Hiɗa mari mbuuɗi a anndaa ka ton ton. Ka weendu jeyandu e weenduuji aljanna a yahaari ton. Ɗi mbuuɗi ma ko nafu ma. Wallahi anndaa ka mbuuɗi waɗete. Hara non a yehi ɗo mo yoɓi ɗo des millions, des millions. Himo e gerda ɗo e goɗɗo fi on no faalaa mo jattude parcelle. Hiɓe yehi ka justice o finance ɗo mo ina si Allah jeyi ɗo mi hettay. Allah sanctionnete woni, parce que a yahaari ka makko, o holla ma ka naɓa jawdi ndin, hara na ka o yiɗi o yarli kadi, fii yo pine, o jonnima jawdi ndin a utilisaari ndi ka ndi haani ton. Amma so tawi ko baŋŋe sonnaaɓe ɓen, a yehi ɗo salon sonnaajo gooto, ma chambre makko on, sa calculi fota no ɓuri 5000 euros. Fotayje ɗen ko ɗe sooda kon, e tappiiji ɗin, e rideauji ɗin, décoration e nder salon sonnaajo fewndo Europe, na moins de 3000 euros. Ko julde marocain ɗen men faala, ko ɗee ɗo men faala. Programme makko alaa yahugol Makka. Ko innugol haa tigi tigi on ɗo jooni, an kadi eto darna. Parce que an e gorko o wonday ɗo duuɓi 10, o ƴettoya jiidira, o ngadda o joɗɗina e hoore ma, hara woni adi sakkiti. Himo dadi, himo haɓɓiti, kan kadi ko bee o darna. Kono o dadaaki, o haɓɓiti, ko bee o hajja ma o waɗa umra. Na ton mbuuɗi ɗin hanano waɗeede. Ko en wattan hakkille ɗum. Hay si tawi non muusi seeɗa. Ko e yiɗangol en e fuu meɗen moƴƴere nden ko ton ɗi haana waɗeede. Si ɗon feƴƴi yahugol umra ɗo e nder lewru suumaye, ko ko wowluɗen ɗo naanen, wondema sa jangi alif gooto ko baraaji 70 e nder suumaye, ɗum ko si tawi ko gaa. Si tawi ko Makka e Madina no ɓuri. Waqutu gooto mo juulɗa ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo juulay ga waqutuuji 1000 si foto. Si tawi non ko suumaye, ko waktuuji 70000. Goɗɗo tuggata ga tiinde mum e ɓanto, Allah jaɓana mo si foton ɗo sabu waktu gooto. Ɗum ɗo ko simple Madina. Immoɗa yaha Madina ɗon, a yalta ka hôtel ma, yaha waɗoya darɗe ɗiɗi Masjidu Quba. Nelaaɗo maaki, kala juuloyɗo darɗe ɗiɗi Masjidu Quba, baraji makko no fota waɗɗo umra. Sabu ko ittuɗa ɗo 1500 euro, 1600 euro, yawɗa waɗoyɗa o, mooɓa nde moƴƴere ɗo fof. Kono hara annda, kono an no woodi ka naɓata ɗi hara hina ɗo. Wallahi a yehi ɗo e armoire goɗɗo, tentini sonnaaɓe ɓen. Armoire makko on, sa e mooɓindiri basinji ɗin, e bijouji ɗin, e paɗe ɗen, e sakuji ɗin, fof hara no ɓuri 2000 euro. Basin gooto hara no sooda ɓuri 100 euro, 150 euro. Basinji jooni yalti ɗo ko 275 euro. Ɗi soodete ɗo, fii ko goɗɗo ɓorno tun kadi. Ɗin kadi ɓornoɗaa ɗi kadi, hara ɗi fof ko ɗi wirtere wonande ma. Fodde hara iɗa ɓorni ɗi kadi, Allah no tikkan ma kadi. Ndi jawdi ɗo ndi nafii ma, wallahi ndi nafaari ma. Haray miɗo huli wata en naatoroy, neeniraaɓe ɓen naatoroya. Ɓe ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo sinfani min ahli nnaari lam arahuma. Nooneeji ɗiɗi e yimɓe ɓen ko jeyaaɓe e yimɓe yiite. Min Muhammad no mi yaari ɓen. No tawa e maɓɓe nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu bi masirati kaza wa kaza. Woodi sonnaaɓe ton hara conci ɗi ɓe ɓorni ɗin, ko hoore mananku woɓɓe. Kono hara ko ɓornanaa kon fof hara hino e kene. Wo ɓee ɗo, ɓe naatoyta aljanna. Ɓe heɓoyta hay urngol aljanna, wo urngol aljanna no heɓo ka yaarete embere duuɓi 500. Toriki Allah yo Allah on dandu en ɗum ɗo. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, ado ko mi woni e sakkitorde kon, ko al iktharu min zikrillahi ta'ala. Ko ɗuɗɗingol, hebbingol, jantagol innde Allah. Si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki jooni, min, miɗo janto innde Allah, miɗo waɗa astaghfirullah, ɓuri laabi 100 e nder ñallal, mo mara bakkaatu hay e huunde. Min wonɗo e wolde ɗo, e onon heɗiiɓe, ko jelu hanɗe waɗde, tentini e nder lewru suumaye. Ko fanɗi o heɓu 1000, astaghfirullah wa atubu ilay. Jogoɗa ɗo jikirwol ma ngol. Wata gooto non inno jikirwol no harmi nani, jikirwol harma hannde, harma janngo, sa taaki harmugol. Koko jikira ton ko woni ko harmi. O téléphone mo yiyeten ɗo, on waawi harmude, mo waawi dagaade. Koko ndaara e makko ko woni ko harmata ma dago. En fof en ndaara e télé. Télé na ko harmi. Mo waawi harmude, mo waawi dagaade. Sa ndaari ton ka yimɓe ɓorti piiji harmuɗi, harmi. Na télé on harmi, na machine ko woni ko harmi, koko ndaarɗa ton kon. Sa ndaari jooni télé a yaltini Sudaysi en no naafina Makka, Madina, Seekh Huzayfi en hiɓe naafina. Ko mbo innuma ɗum no harmi? Jikiro ngo sa ƴeɗɗo astaghfirullah, na en fof fotata ko e wawɗe mémorisude manditagol. No woodi woɓɓe ɓe wata waɗde astaghfirullah wa atubu ilayhi laabi 100 ka kolli ɗo hara ɓe faljaari. Ƴettu jikirwol ma ngo hara hadafu on ko ɗum ɗon. Na goɗɗo innama ɗo jooni Nelaaɗo waɗano jikirwol, Nelaaɗo joganooki koy ka téléphone. Ko en senndindir ɗum. Na goɗɗo innugol Nelaaɗo waɗano jikirwol, Nelaaɗo waɗano lineeti kadi. Ko en wattan sifa hakkil ɗin piiji. Na goɗɗo Nelaaɗo waɗano jikirwol, Nelaaɗo joganooki micro ma kigoy kadi. Ko piiji, ko innetee bid'a, ko wiyetee bid'a, ko ma uhdisa, ko kala kon ko sinca ka nder diina, hara ko faandora ɗum ko dewal. Ɗum ɗo wiyetee bid'a. Ko kala ko sinca ka nder diina, hara kon ko sinca ka nder diina ko faandora ko dewal, haray woni bid'a. Amma kala ko sinca, hara faandoraaka ɗum ɗon dewal, haray no dagi. Nda goɗɗo non innu kadi oɗo ko bid'a moƴƴo, oɗo ko bid'a bonɗo. La, bid'a moƴƴo ala, bid'a bonɗo. Bid'a fof ko bid'a. Amma no nga nder diina ta naadu ton goɗɗum. Nelaaɗo timminaniino en diina kam. Amma no ɓe on a jikirwol ni, woɓɓe si ɓe yiɗa jogi ɗo jikirwol, haray ɓe iññiniima taw. Kon to marɗa dalil wonde ma jikirwol no harmi? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande ko ɓe tawino sonnaajo, himo kontira ɗuma, honno ɗuma, kunnin hoy tamaro. Ko ɗum, shukran. Ko ɗum ɓe wonno kontirde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anno mo, tawi mo faala waɗde zikru buy. Zikru buy. No woodunoo gooto e salafu salih, ñande be ñande o waɗayno subhanallahi nde laabi 1000. Na en fof waawi waɗugol subhanallahi nde laabi 1000 ka kolli ɗo. Na mo be waawi ɗum. No gasa 33 on no gasa. No waawa wonde. Amma noon ka timmi ɗo wo kara han waawata marsiroyde. Si tawi ko ɗum jogoriɗa. Seede jooni kadi technologie on o avanci. Jooni ɓe waɗi ni goɗɗo hara ko kontirgoy. Ni tak, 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 hara no markude ɗon. Ɗum fof ko fiya waaw jantagol innde Allah. Jogo kun. Jantagol innde Allah kadi innaaka kadi ko be hara ka nder juulirde. Innaaka kadi hara ko be hiɗa salligi. Innaaka kadi hara ko be hiɗa fewti qibla. Hay sonnaajo, so tawi himo fiilaade, mo waawi jantaade innde Allah. Hara himo jibini, o laaɓaani, mo waawi jantaade innde Allah. Wonduɗa e salligi, a wonda e salligi, ɗa waawi jantaade innde Allah. Ko ɗum ñande ko Seydina Umar, o wiyeteeɗo Huzayfa, o wolanno mo piiji tati ngalɗini Seydina Umar. O ini Umar, hande miɗo faala ko wiyete kon fitna. O inni Umar, hande mi weeti mi faalaka goonga. O inni Umar, hande miɗo faala ko Allah mara. O inni Umar, hande weeti miɗo juula hara mi salligaki. Sayyidina Umar seytini ha hewti nokku go. Ɓe landi Sayyidina Ali, ɓe inni hi ko non woniri. Si tawi o inni himo faala fitna, ko ɗum wiyete jawdi e ɓiɗɗo. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Jawdi e ɓiɗɗo ko fitna, kono en fof hiɗen faala. Kono yo Allah waɗan en ɓiɓɓe ɓen hara ɓe wonaali fitna, hara ɓe wonana en ni'ima. O inni honnu kay mo faala ko Allah mara, Allah mara ɓiɗɗo, o haton jina kadi. Ko neɗɗo ronkuɗo faalote ɓiɗɗo. Amma non neɗɗo Allah subhanahu wa ta'ala afwan, kanko o haton jina e wallede. O inni kadi honnu, o inni o weeti hande o faalaka goonga. Ko mayde nden, al haqqu, al mawtu haqqun. Mayde nden ko nde goonga, kono tigi tigi on sinama joni ko mayde woni ɗo. Sikki tun micro o yanay ɗo, ka e ngaɗondiray ka dambugal. E hille ko nde goonga, aljanna heɓoyta ko nde mayde heɓaaki. O sakkitori honnu, o inni usalli bi ghayri wudu. Miɗo juula hara mi salligaki. Ko juulugo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Juule e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Sa juuli e maɓɓe nde wootere, Allah juula e ma nde laabi 10. Wa akhiran, ko honɗum mi sakkitorta musidɓe julɓe tedduɓe. Wondema neɗɗo kala horɗo lewru suumaye ndun kadi, o dari ɗum ɗo kadi, Allahu subhanahu wa ta'ala on, Nelaaɗo ɓe maaki, ɓe sowanaymo baraji ɗi yawmal qiyama. Du'a kadi ko jaaboto ɗum kadi e nder lewru suumaye, Allah on tefanoyemo kadi yawmal qiyama. Ene woodi kadi dambugal wiyetegal Babu Rayyan, naatiroyta e maggal ɗon si wona ɓen horunoɓe, yo Allah waɗu en horuɓe. Inchallahu, en yewtari ɗo fi bonnayɗi korka, en yewtari ɗo ko yewɗe wo ko fi ɓure korka ka woni ko yewɗen, haray ceernoɓe ɓen hiɓe ga, Alhaji Ousmane hino ka ñaamo, Oustaz Ba en ɓe hewti ɗo, mi accita micro on inchallahu, hara mi defi tun kono mi rottari, mi hoosari koose ɗen, inchallahu fi mo be waw nafitorde. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala ko mi yewɗo kon fof ko wondi e sawaba ko yo Allah o faami on newna waw gollitirgol. Kala ko tawata faljire no e muɗum, wata Allah faami on, so faami wata on gollitir few ya rabbal alamin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗi jonde meɗen noon sabu ko okki en aljanna. Kala wonɗo ɗo ɗo nawni ma no nawnira, ko Allah woni ndikkinowo, yo Allah o ndikkinanmo. Marɓe ɓen hakkundeji meɗen ɗo, yo Allah on ɓeydanɓe. Kala mo jogaaki kadi, yo Allah okkormo. Ma porɓe kaydiji ɓen kadi fop, yo Allah okkorɓe kaydiji waɗaɗi barke. Mi torike Rabbul Ibadi o, yo Allah moɓidiren e hoore goonga. Mi torike Rabbul Ibadi o, yo Allah wurnu en fodde gurnan ɗan no moƴƴani en. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ƴettito en ñande tawata ko nde mayɗi woni ko moƴƴani en. Mawɓe men faati ɓen fop, yo Allah okku ɓe aljanna. Ɓe yangike fi men, ɓe tampi e fi meɗen ha en hewti ɗo. Mi toriki Allah wata Allah yoɓirɓe sina Firdausil A'la. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ayo, bismillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Hara miɗo wiya Ustaz Ahmad Ba, bismillah, faddalu, inchallah, haray place no woodi takko ɗon, inchallah, haray ɓe waɗani ɗo juulere. Haray ɓe wiya ɓe ahlan wa sahlan, inchallah, haray ko ceernaɓe meɗen Ustaz Ahmad Ba, Bruxelles. Haray eɗen anndi ceernaɓe heewɓe no nder ga, inchallah, kono ko honɗum watta fof noddetaake ka taabal ga. Ina fof woni chauffeur, si chauffeur kadi gooto heɓaaki kadi oto kadi yaata. Kono hara meɗen anndi ceernaɓe no heewi nder ga, ko yankiniiɓe tun tawata newni menen koye pay ko ɗo yo min jooɗo hoore moɗon min sonka. Haray ko sabu ɗum ɗon joɗɗini min dow gaɗe. Haray na ɓurgol on gandal, hina ɓurgol on wawde yewtude, hina ɓurgol on anndude ko yewtete. Kono ɓay haray ko ma teddondiren ko sabu ɗum ɗon meɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala ko yewta ko yo Allah nafiren. Haray ɗen weltano Allah subhanahu wa ta'ala ko adi ko. Duwano nelaɗo makko on, weltano Al Akhil Fadil Oustaz Abdallah Diallo, e ɗiɗo yewtereji labaɗi ɗi ɓe Allah subhanahu wa ta'ala longini ɓe, e tori Allah subhanahu wa ta'ala kamɓe yewtuɓe ɓen taw yo Allah nafir ɓe nafiran enen kadi. Haray ko ko ɓe maaki kon ɓe defi, ɓe maaki ɓe hoosali koose ɗen, kono menen ɓe yaali koose awa, men naari ga kono ɓe yaali koose ɗen. Ɗo haɗa joni minen min hoccay ko hippi kon ka leydi, kono koose ɗen min yalde ka nder were. Joni ɓe yewti fof tigi tigi on, ko haani yewtude kon. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay non haray ko wiyete ko l'islam ko diinere. Mo kala si ukki ko ƴettu, ñeɗu berkum waawi kum, na ko lannata. Allah jogii ɗon ko kanko addi. Donc timmino non kadi, en wawata yewtude ɗo ko yewtaka, mais yewtata on ɗo ko yewtaka. E on inata ɗon nani kadi kon nanali hande. Fof ñande wo ko fillitagol ko yewtano kon. Ko ɓay tun haray ko ma andintine. Ko ɗum ati juma no juula yontere kala. Sina ɗum haray no gasa jumaare wotere yo nino. Kono ñande o ma andintine. No haray meɗen weltano Allah, weltano on onon kañum kadi maamiraaɓe amen, neeniraaɓe, kañum e banndiraaɓe, e kotiraaɓe, e goreeɓe, e miññiraaɓe fof kadi ko acci haajuuji mum fof, ara fii haaju mum ɓurɗo mawnude on. Sabu haaju mum ɓurɗo mawnude on ko ɗum ɗo. Haaju okko o neɗɗo aljanna, wallahi ko haaju makko mawɗo on no. Sifa ko ustaade yewti en ɗo ko. Jooni noon haray, ka anngal junnugol, weltanagol Allah, newnanɗo en wuuri haa fewndo ɗo, tawata hari hanki rowani hiɗen wonduno e fuy tawnooɓe ko enen maɓɓe hoorduno suumaye. Kono hannde kadi gila rowani heɓi ɗo hikka, en nani fureeji buy, en juuli buy, en nani buy feƴƴini. Enen ɗo hinaa wonde ɓurɓen ɗon marde jawdi haɗi maayen, naa wonde en laba ɓurɓe, naa en juutu ɓurɓe, naa fii wonde ma Allah yejjini fii meɗen. Ko tawde kamɓe lajje maɓɓe ɗen timmi. Enen ɗo noon kadi, ɗum ɗo e raɓɓudugol muɗum en anndaa si enen ɗo kadi fof en tawoyte. Yo Allah noon tawnu en. En nani ko ɓenni kon salaf salih en, kamɓe ɓe weltantono suumaye si ɓattinoke, hara no huccutti lebbi jeego, ɓe toro Allah. Yo Allah tawnu ɓe suumaye. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kana fi akthar min du'aihi yaqulu, "Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan." Ɓe maakayno, "Allah waɗan men barki e sabboto suumaye, tawna men suumaye." Ɓurɗo moƴƴude tagoore nden hino torotono Allah tawno suumaye. Hiɓe weltinirayno sahaabaaɓe ɓen kañum kadi. Ɓe inna an lewru moƴƴuru, lewru ɗowdanaynu on, lewru ndu ittaynu on e tampere, naɓa on e moƴƴere, ɓe maaka ndun no arde ɗowdina on ndu hewti. No waawi ko wi'eten jooni goɗɗo juldeere ɓattike paykun ko ɗum ɗo weltinirte. Huunde kaari ari, enen kadi Nelaaɗo sallam hari no weltinirayno ɗum ɗo sahaabaaɓe ɓen, awa lewru moƴƴere, lewru ndu tawata dambuɗe mum ino, yiite mum fof ino ferme. Fewndo muɗum tawata dambuɗe yiite ɗen fof no ferme. Fewndo mayru dambuɗe aljanna fof no uddita, ɓe maaka ndun ino arde ɗowdina on, ɗum no heble fii mayru. Enen kadi yo Allah newnu tawna en. Haray suumaye na yo goɗɗo maako wi'a awa suumaye ari hikka kadi ko hono ɗe ñalle feƴƴirta, ɗe ñalle no juuti. Enen Europe ɗo ko alhamdulillah, hay si tawi ñalle ɗen no juuti toon ɗo, kono ɗon anndi ara en hoccino kadi. Kadooji kadi feƴƴino tawanooɓe ɗo kañum kadi gila 2002, gila 2001 nawi ma ɓaawo toon, futuro hari ko menen ko men arno ɗo hari ko 16h30 haray futuro heewi ka. On tuma kadi e wiyatano awa hari ñalle ɗum no juuti. No raɓɓiɗi kam, pardon. Jooni noon ari kadi juuti ɗo kañum kadi awa haray kon ko ñawlano ɗen on tuma yo en fewndo ɗo kadi. Kadi si feƴƴi ɗo kadi artude kadi ka raɓɓudugol. Si ɗen tawi ɗo wuuri kadi, ɗen anndi ɗo kadi e duuɓi kadi si feƴƴi, haray suumaye on kañum kadi toujours e futuro on no jippaade tun no ɗuytaade kadi ka. Kono si ɗen annduno baraaji ko wonno e suumaye, kon ɓe maaki, sinno ɗen annduno ko wonno e moƴƴere suumaye, en yelotono taw hitaande fof ko suumaye. Ko ɓay tun haray en anndaa baraaji ko woni e muɗum kon. Si en lanndaama, malaykaaɓe fof, ko hombo ɓuri teddude, ko hombo ɓuri moƴƴude? Ko Jibril ka. Annabaaɓe fof, ko hombo ɓuri moƴƴude? Annabaaɓe mo Allah ɓuri yiɗde ko hombo? Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Defte ko jippinaa kon fof ko ɓuri moƴƴude. Nde Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ƴetti garanti reenay nde sansetaake, ko honde? Ko Qur'an. Jemma ɓurɗo moƴƴude e jemmaaji ɗi Allah tagi ɗin fof ko hombo? Ko jemma Laylatul Qadr. Jooni noon, annabaajo on wo, malaykaajo on wo, jemma on wo, ɗum ɗo fof Allah subhanahu wa ta'ala hawtindiri waɗi e nder ndu lewru ɗo. Ko hombo jippini Qur'an on? Ko Jibril. Wi'ɗen ko ɓuri moƴƴude ka. Ko e hombo jippina? Ko e Muhammad, ko ɓuri moƴƴude annabaaɓe. Ko honde tuma jippina? Ko e suumaye. Awa suumaye no mawni ka. Jemma makko gooto tawi no ɓuri lebbi wulure kañum kadi. Ɗum kadi ko e honto woni? Na e suumaye. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr." O hataali ɗum, o wi, "Laylatul qadri khayrun min alfi shahr." Ko jemma Laylatul Qadri on ɓuri moƴƴude, ɓuri di lebbi wulure. Fii honɗum? O wi, "Tanazzalul malaikatu." Malaikaaɓe ɓen no jippo. O wi malaikaaɓe ɓen fof, o inni kadi, "War ruhu fiha." No asi mi inni, onon jama on ɗo fof seenike, kono Alaaji Boobo en kadi seenike. Haray ɗo faami goɗɗum gon ton ka. Sen inni bare o fof ko bare, kono ɓen na bareeru lanɗon kadi. Fii ko lanɗon jeyi ndu, doya ndu bare, ko ndu bare. Kono hindu serti e bareeji luttuɗi ɗin haray ka teddungal. Si a anndi tun ko bareeru lanɗo on ni, si a ƴettuno leggal luubagol, ko itinirto luuboytoɗaa, na bareeru lanɗo on. E tele ko bareeru. Kono mo teddini ko Allah teddini, ko Allah teddinay mo. Allah teddini hay bareeru ndun ka Alqur'an. O wowli fii mayru. Fii honɗum? Sabu ndu teddini ko Allah teddini kon. Ndu ayni yimɓe wi'uɓe rewataa lanɗo nodditiiɗo ko Allah. Sukaaɓe, paykuri. Ɓe inni ɓe rewataa lanɗo. Kamɓe ko Allah ɓe rewata. Ɓe immi ɓe yehi ka fammeere, ɓe naatoyi ton. Allah wi, "Ƴetti bareeru ndun, mi aynini ɓe." Ndun bareeru hindu waali ka fammeere, ka dambugal fammeere, hindu laha ɗon, hindu ɗaani, arɗo hayni wo, suusataa feƴƴude ɗon, hiɓe sikka hindu ɗaani, ɓe sikka ndu ɗaanaaki, hara gite mayre no udditi kono hindu ɗaani. Allah wowli fii bareeru ndun ka Qur'an. Ko parce que ndu wakkilike. Ndu reeni yimɓe daraniiɓe Allah. Donc Allah teddini ndu. Ɗum ɗo kadi ko bareeru ka. Allah reeni e ko wiyetee kon kornoli. Hiranno ngi yimɓe muɗum. Tawi ngi faalaaka yimɓe maggi on yaaɓe. Annabi Suleymaana e mbatu muɗum hino yaha. Ko o renti ko yeeso makko, o anndaa ko noy ka leydi ka, ɓay ñuukoy koy no fanɗi. Kono kornoli ngi, ɓay ngi haynike Annabi Suleymaana e pucci mum e yimɓe mum goni arde, ngi noddi ɗimmo maggi on, inni, "Ya ayyatuhan namlu, udkhulu masakinakum, la yahtimannakum Suleymaana wa junuduhu wa hum la yash'urun." Ngi inni, "He, kono yo mbatu kornoli siɗɗooji an, wonduɗe an, en fof naaten ka gayɗe, suuɗoɗen nder ga, fii wata Suleymaana rewe hoore meɗen." Anndi o wi'aali ngi yaaɓa ɓe tun ngi hati, ngon ko la yahtimannakum. Ko ngi ɓe oƴƴa o ɓay hormore e puccu, waalike e ñuungi, pellet ɗen anndi ɗum ɗon na maygol. Ko lannugol few. Ɓay hay ƴi'e yiyetetaake, hay sakko sakko wona ƴi'e no toon desa taw. Ka, o wi waɗee ɗum. Sabu ɗum ɗon ngi jaɓi ngi naati, Allah subhanahu wa ta'ala faamini Annabi Suleymaana kornoli ngi ko wowli kon, Allah wowli fii kornoli ngi kadi Alqur'aan. Fasi on ɗum sabu ngi reeni yimɓe maggi on. En faami ka? Jooni noon ɗum ɗo fof, ɗee moƴƴereeji ɗo fof, Allah subhanahu wa ta'ala si ƴetti waɗi ɗum ɗo fof e nder lewru suumayee, Allah tawniima suumayee, hiɗa wuuri, toro Allah yo Allah tawne. A anndaa si tawete ko aritoyta kon. Si tawaama kadi, a tawaama kadi wakkilo. Tinnoɗaa muraadu moƴƴuru e muɗum. Tentinii noon telemma ka neeniraaɓe, weltanoɗen ɓe muraadu moƴƴuru. Allah subhanahu wa ta'ala ene okki sonnaajo doole ko okkaali gorko e suumayee. Suumayee enen sen golli bimbi, woni haa alansara heewi, a inni gorko yo ƴettu ɗon reere o suto ka cuisine, hara a addi golle. O waɗay koy, kono noon no metti fii. Kono kamɓe ko on saa'i ɗon Allah okkata ɓe doole ɗen. Goo ko on curki ko woni e muɗum, nguli ko woni e muɗum, lakkere ko woni e muɗum, fof ɓe muññoo. Ɓe wakkiloo haa ɓe moƴƴinana en ko runtoren. Awa haray noon enen kadi, worɓe ɓen ko en yiyanɓe nden kin yangi ɗon, annditen wondema enen kadi ko enen wiyanoo yo ka kuri waɗa ɗum ɗon saa'i ɗon, en no gasa mettanayno en fii. Jooni noon si woni ɗon haa ɓe moƴƴinaniima kon ko ñaametee ɗon, kanko sonnaajo on himo woori, an du hiɗon hiɗon hoori, wata o ɓannanoye ɗon mboyri kiikiiɗe maa gosi wiya moodi ɗum no wuli, hanno accanaali ɗum haa ɓutta maa sukkar welaali maa lanɗan no harti. Haray an kadi a yettaali. Allah wi, "Wala in shakartum la azidannakum." Si on yetti tun mi ɓeydana on. Yettu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e jikkuuji maɓɓe ko sifa, si ɓe ɓannananooma ñaametee, hay si welaa ɓe nataano welaa. Sonnaaɓe ko anndita welaa ko si ɓe nafaaki. Kono haa hannde ɓe aybinaali ñaametee. Awa sonnaajo ma on kadi ɓe wi wo sa añirii mo jikkuuji goɗɗi goo, awa yiɗir mo jikkuuji goo. No woodi jikkuuji goo ɗon moƴƴi ɗi ɓe tawata ɓe jogii, naa ɗi fof boni. Awa kamɓe kadi ko wano noon, wata ɓe añiren ɗi fof, enen kadi haray ɗen mari toon jikkuuji bonɗi e moƴƴuɗi. Mo kala noon yejjita oya jikkuuji bonɗi ɗi, wano Oustaz en yewtiri en no, en fof gooto kala suuɗa bone muɗum kon, atto gera moƴƴina ka suudu taw hakkunde mum e sonnaajo muɗum, hakkunde mum e ɓeynguure muɗum, nden gere nga nder suudu toon fota. Wallahi ko yaasi on foti o, sa naati ka nder suudu tawi toon no wuli, haray yaasi on fotoyta kadi. Ko nder suudu ndun ɓurata moƴƴude taw. En toroɗen ni Allah subhanahu wa ta'ala newnan en ɗum ɗo waawa moƴƴude nder ton. Weltanoɗen ɓen sonnaaɓe si ɓe ɓannanii en on ɗum ɗon, enen kadi saanga tawata enen waawata waɗande hoore men, wakkiloɗen enen kadi, muññoɗen. Sonnaajo gooto, ñande goo o aybinno moodi makko. O wowli ɗi o faalaa. Yimɓe ɓen inni moodi makko, "Moodi, ɓay naa tun woni sonnaajo, haɗi accitaa o jomba goɗɗo goo." O wi'i, "Wo ko haɗi mi accita o ko yurmeende makko, naa yurmeende am min taw." Ɓe wi'i, "Ko fii on ɗon yurmeende makko, etele sonnaaɓe no heewi ko jombe." O inni, "Ko parce que mi anndaa si mi accitii o, si goɗɗo goo waawuɗo muññaade sifa ko mi muññi ko waaway wondoyde makko. Ko hulugol wata heɓude ronkoyde ko wondo e makko, ɗum waɗi mi accita mo." Ñande goo sonnaajo on ari dari wowli mo ɗi faalaa haa gayni, tawi yimɓe ɓe no tawaa. Fof sikki nden ñande noon o accitay mo, ɓay o gayni o inni, "Alhamdulillahi, ko a tawata ko ɗiɗo tun annduɗaa." Ça fait ko ɗi a anndaa ɗin ɓuri bonde ɗi wowluɗaa ɗo. Suuɗiiɗi an ɗin ko ɗin ɓuri bonde ɗi wowluɗaa ɗo. Sonnaajo on ɓorni ñande o aadi o yennata moodi makko, o ari o ƴeeji moodi makko, inni moodi makko yaafano mo. Ko mbo waawi ɗo wasi waɗi ɗo hannde. Enen hannde no gasa, siiɓande wootere itti ñiire. Siiɓande wootere no gasa itti ñiire. Sayyidina Omar noon, kanko ɓeyngu makko ñaaɗaniino mo, waɗiino piiji fof, gorko goo iwoyi kañum e ɓeyngu mum no haa ɓe ayrini no ari wullitagol ka Amirul Mu'minin, tawi on tuma kanko laami, wo mo yewde wullito ka Sayyidina Omar. Sabu ɓeyngu makko sonjii mo, ɗi problème ji ɗuuɗi. O ari tawi Sayyidina Omar ɓeyngu mum no wolana mo ɓuri ɗin kanko ɗi o wonano wolaneede. O fokkiti huccitugol o yilto. Sayyidina Omar yalti hayni o makko bano yaha. Moodi o wayrno le ko ga woni arde o hayni mo yiltito kadi. Jaatigi ko honɗum? Sey ni ga kori jam. He, Sayyidina Omar, hade dey min e ɓeyngu am problème ji no toon no wuli, miɗo arno wullitagol, kono mi taw ko maa kon ga no satti ɓuri ko an kon. Ɗon mi tawi min hay si mi wullitaaki. Sayyidina Omar maaki ari, o ari. Ɓe maaki jooɗo, o jooɗi. O inni wo ay ɓe, wo en yiyataama fii maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'i en wondema ɓe sonnaaɓe ko khuliqna min dil'i bani Adam. Kaka ngondu ɗo ɓe tagaa ɗo, ko ni ndu waɗi kadi. Wo sa wonda e mum, a wonda e mum no turi. Sa accida, a accida no turi, ko ya ɓoosu no woniri ni. Ɗum ɗon ɓe yaafoto. Ko kamɓe woni neene men, ko kamɓe woni sonnaaɓe meɗen ɓen. Ko kamɓe woni banndiraaɓe men ɓen. Kono koye ndu ɓe tagaa. Mukko a waata wondude sonnaajo haa wi'a oɗo mara problème. Ko si ɗi jaasay ma ɗi ɗuyto, ma ɗi ɓeydo. Kono noon mo arjum, sa acciti ɗo goɗɗo, addoy goɗɗo, kono gasa on huɓɓa yiite ngen ɓuri ko ya huɓɓunoo ko. Donc ko ɗum waɗi haray mo wonduɗaa mum on ɓay haray a anndaa ko waɗi si Allah suɓani ma on ɗon, onon ɗon muññondire, yaafondire, on tentini si suuma hewti mo kala suuɗa ngappurde mum ɗum muññondire on waawa wondude. Donc Seydina Omar inni mo waawa ko ɗum ɗo ɓe tagaa ɗum ko go'o. O wi ɗimmum ɗum wo ɓe ɓiɓɓe an ko kanko wallan dankanaade. Defugol ngol, miɗo duwanoo defude, kono kanko woni defude. Wo ko sabu ɗi ɗo min kadi woni muññanaade mo, so barkiti ko wonde o woli ɗi o faala, min kadi mi muññoo. Wo ko ɗum ɗo waɗi haɗi mi piya mo. Gorko on ɓorti nden ñande kañ kadi o inni o hooti. Oya on kañum kadi nanngodiri e ɓeyngu mum, o inni wo he ɗaani noon Nelaaɗo, sonnaajo on tawi ko sonnaajo jooɗiɗo. O inni wo ɗaani noon Nelaaɗo maaki ko rifqan lil honno, lil qawarir. Tawi o faalaama fiide sonnaajo on. O inni wo Nelaaɗo no maaki, ñande ko ɓe yewde jihaadi tawi ardinaaɗo ka yeeso on, ka saffe on, himo dogude. Himo hittinde, on tuma Nelaaɗo maaki, rifqan lil qawarir, ɓe maaki waɗane dow biiniije ɗe, no anndi biini si tappondiri tun fusay ka. Safe ɓe faandi sonnaaɓe ɓen ko biiniije. O wi'i, ene, a anndita noon Nelaaɗo no maaki rifqan lil qawarir. Tawi no sonnaajo on no tagi ɓuri mo. Ɓe nanngodira tun sonnaajo rondo mo dow ga piita ga leydi, wona e fesugol kañum. Yimɓe ɓen si ari o inna moodi am piila, hara ko kanko pii moodi makko. Ya ñande ɓay o ari o nanngodira makko tun o inni mo rifqan lil qawarir, o inni wo Nelaaɗo ko maaki, ko rifqan lil qawarir, la rifqan lil baramil. Wo ko Nelaaɗo wi'i ko yo yurmo biiniije ɗe, na yurmo fiifaaji ɗi. Na ya ndaar ɗo a rondoɗaa ñande o piita ɗo, o wi'a yimɓe ɓen si ari kadi ko min piima. Ɗum ɗo wakkilotaako ɗum ɗo. Donc, on anndi haray sonnaaɓe maɓɓe kadi haray na ɓe ndaaru fii ɓe wonde haray ɓe ɓuri moodi bon, ɓe rondo mo ɓe piita. Yo ɓe anndu tuggu sonna gorko on woni dambugal maɓɓe aljanna ngal. Sonnaajo so wakkilike ɗo, o buumike ɗo haawndi tuma. O yehi o janngoyi ɗo Qur'aana haawndi tuma. O teddini ustaasi ɗen ka yaasi to haawndi tuma. O yawike moodi makko ka yaasi, haray yo anndu fuu so waɗaali taw. Sabu na ko moodi makko ni dambugal makko aljanna ngal. Ko hay janngoygol ngol taw si moodi makko newnanaali mo, o inni mi faalaaka ya janngoy ka nokkel kaari, ma e juuɗe kaarijo, sonnaajo mo duwa ɗoftaade. Ko honto woni sonnaajo ɗoftotaako moodi mum? Ko so o wi'i a janngataa few, ma a yahataa ka juulirde few, ma a rewataa Allah, ɗum ɗon o ɗoftotaako mo. Parce que ɗum ɗon na kanko jeyi, na gorko jeyi ɗum, ko Allah jeyi ɗum. Kono wi'ugol a yahataa nokkel kaari, ma ustaas kaari jannataa ma, sonnaajo o wi'a no, min kadi si tawi lenaa on ɗon mi janngataa ɗum, haray yo anndu o yeddii moodi makko. Yo accu goo goo moodi makko janna mo, moodi makko wi'a, "Amin, mi jannete," ma ɗum o janngoy, kono ko ustaas kaarijo, min ko mo mi suɓi on, ko on mi hooli, ko on mi faala e janne, gasi. Ina wonde ko woni menen ustaas on fof, ko wi'a ustaas kon fof kadi ɓe innata wa yo jannga juuɗe mum. No waawi wonde hara ɓe hoolaaki lan, kono ɓe hooli ustaas Abdallah, ɓe na min ka ustaas Abdallah mi faala janngo, ya janngo. No, min ka kala Usmaan mi janngoyta, no. Na ya waɗ ɗum. Ko ya ka moodi ma wi'a yo janngo ɗon, kanko ka suɓi ɗon, ko ɗon suɓotoɗaa. So o inni le kadi mi faalaaka yo ka ustaas ɓen hay gooto, jooni min mi jannete ka suudu ɗo, wallahi haray ko ɗum ɓuri ma moƴƴande. Haray wonu ka suudu ɗon jannga, o janngina ɗon, ma o yetto ma min ko ben an jannay ma, ma ko ben an janni lan, ko min kadi mi jannay ma. Ko ɗum ɗo woni ɗoftagol sonnaajo on. Haray noon ko anngal ɓiɓɓe.